Lajungamgo yajido Oto yango pami Sawo pikamin yewe Adu jungoma kagido Lajungamgo yajido Oto yango pami Sawo pikamin yewe Baby girl Adu jungona ni Jaguti danjaden tomili Ilikizi kambona take Yidam yo wami dama Konjo fidafo mitaja Fofu yo mi weltin dernende Nele churai urai endende Fere fendi fedannende Gilla me maka ifito tako Unko hander yananende Reni gilli ko holarende Sa fofu me manam warende Jom sudu yumum suka bebe Kodum dol woni fandarende Ganyo nana yobi indende Minama hagasa nangenge gonga tiki minama hagasa nange bewdo golman jodi e pewi teddube hedibe hetotobe haalirde rendo rendango bural e bamtare wondude kola don layen studio makka hadi makka amadou sada gorko mo ceski banay haajorde may wuro haadi woni kolosal wala biyen tonto donnay no hanitini en jettimo kadi en jaari no hanitini biltinden wuri kono kadi weytini sangana may en chamini hettibe fo kubal musidde men yahya ka abi men saminama jurama tonto haalirde calminen yaadi men e kala saha ko wayno alhaji amadou ndongo gorko mo cilon daga wendu kole namade kono kadi en calmini mo ganduda kadi ko bani men debay sata marde bum fanay ndor gallala dir gumbo rasin makam caaje demre Allah sare yirim job o semna mo jurama hetten ko meden tonto sengo Facebook onon kala kubal den kala kisal mum yo ilito e tedde modon en calmini hono Amadou Moussa an gorko mo Hammadi hunare mo yaade men bien odo sa joni tonto radio tigi rendo rendango bura lebam tare www.rendo.com yewterde ma fuddo joni tay tigi koy ballal Allah bal makon ko Amadou Moussa an teddu hettibe joni biiden ni en garat tigi e yewtere nde mbawen hono jokkude hen golle no hanis ni hande biiden jahaten ko tonto pindi radio eden gandi hono pindi radio musiddo meden walla musidbe men tan ha kewi nan ton tugu tan e ganada hoore mada gardido galle o Dawuda Moussa Dia kono kadi hono directeur ganda tigi pattamala mijo Abou Samba Diop gorko mo nguyi kare e nguyi kaaje carte en namade ne hewirindani ha yetti kanko directeur de programme Amadou Moussa gorko Muhammadi hunare e dendangal tigi hono seta o fofo e kubal e kala mon golla don caminen don ko wayno bani men debbo Leila Ndiacha saminama juram ko don ciftorten hono baboy nene ba en kamin kam fo e kubal biama den ka Allah kisal mum yo wona mabbe no hanisini sikki ala hande biiden hono kongol makko kanko Amadou Moussa an ko aadi yanke ganda e kala nyalawma alkamisa heewi tigi wadde ko wiyete ko chronique no ganda ko ngam haalde e hono jiyande makko e der rendo ngo en don jiyande non ko de pattam lamiji en kewani wasde hedade de kala de ngari eden kedo sikki ala non nyande alkamisa nde o wadi chronique goto mo ganda on don chronique so tawi gananda hoore maada ko gonga e o memi kam no feewi kadi teskuyaji di wo haali hen di teskuyaji di so gonga emin jaadi hen ko dum sabi biiden hande yo en bad hen yewtere mbaawen tigi hono yaajuno dum no hanisni kanko Amadou Moussa an o sifoto ko gojjaaji tigi hono rendo men enen fulbe tigi yende mako hen ko yende fattam lamre mbele non ko kanko tan yinden don yende walla tigi e wona men yibe den no yende so tawi kadi ji yende de mbele koko palkisi yende de celi tigi faade hen walla tigi woni yibe yende de ina dari hen darde tinde ngam yende de tabita kono ina donki danje wallidibe kanko non o jeya ko e yibe den don yende o ronki tigi munya dum o haal dum hade non gondon erango jidden tigi yaccinde dum no hanisni dum non so tawi bingel woyi nawrte ko to yummum bela tigi dejen hanisni wadde jaton to gorko Muhammadi hunare kettoden mo kanko Amadou Moussa an kettoden bandirabe tigi garten e yaccinde dum no hanisdani
nene ko sukunya ko bibbe yumma kaldata ko dum saabi o chronique banda men yonti kalden gonga e kawte men wawa amnadi do podonto den goto e leƴƴi burdi hewde e Afrique tawi eden jokkiri pudi do gotel eden tamboden lorani mi yennani mi nyingani ko dum teskuye mo jogimi e mo hono am jogi e der kawte men kedode mbodo limta cadele burde feñje e kawte men go en puddiri de limore en garata e waktu dottado didi so en ngari jidden ko yede yeso tati moni e men kala in yida haldi mbele ina teske nayi kaldo fofu wi jofnata kongol joyi en gadorake kellande on jofnudo kongol ngam wadde dum encourager di ngojaaji kadani tan e kawte men layi hayiti radioji kame télévision ngaji kala animateur mo nyamani waktuji goddo weltotako dum ina waye dejjaka din ngojaaji kadi layi jetti e cérémonie ji men religieux ziyara mawlud hani e janayseji wasda yondinade e goddo ina saabi cargu pusgu walla ni jewtede jaadani e jamanu nana goto ƴettudo kongol ina wiya mi fotani do haalde sabu ko ponno mi haalde ko fof haalama wana gonga so ada horminobe ndejja haysino tawi a forsama e kongol so en gummaki e ngel lowel en potani fitade becce eden mbiya minen holno fewirta do arnobe hedadi gonti haalobe holno fewirta do juttotobe burtibe en judobe hewde so en jabani tongade e pengal bitengal yondinade paame koy fewata hay leƴƴi goddi mbatti nefde kawte men sabu fuddota ko nde yontinde so fuddima kadi gasata ngare gummoden e jonde jangoyen no kawte jubbinirte ha fewa jangoyen no kongol ƴettirte mbele ndaden e bone débordement so gotal e kawte fulbe kawima tan laar goto ede men fof ko gotum o yewi mburu fof ko farine wi mburu fof ko farine jarama Amadou Moussa an bodo yakori ngodo e rango ngo natani e noppi fadube bedo yakori fulbe nani pulago fof nani bandirab tedduɓe hettiɓe toɓɓere men nani nde ɗo toɓɓere ko nde fattam lamre tongande e ko raɓɓiɗi e ko neɗɗo mo ganduɗa bawɗo tongude haala ko haali ɗo ko yewtere timmude wonɗo yewtere kadi jokkore wonta jewte kono o tongi ɗum ene raɓɓiɗiɗi bandiraɓe so tawi en garti hen en jii ko haali ko hunde wodde no fewi fulɓe ko fitotoɓe becce ko joom leñol jaajgol ko enen ɓuri so yooɗi hay pullo so suusi hay pullo so jamriɗe hay pullo so woni karasire hay pullo pulagu ina mawni no fewi kadi ko Allah ni mawni pulagu kono beele so tawi Allah mawni pulagu en mbaɗata no fulɓe mbini so jubbol ma lollinima so paga pinɗa fof maggol nebbam walla so tawi ko en kanŋe foti yaadude ko e jarnude ko nden fayida mum feeñata so tawi ko en joom dente en jumaji men jamaji men batuji men yangeji men inɗeli meɗen ha e guenayseji meɗen e dendagal dente ɗe eɗen denta ngam tigi rentude jokkodirde en ɗam ɓamtare men ha wawa yarude yeeso en jii ko en yimɓe ɓe ganduɗa en kewani arde e waktu yontat mbasen arde e saaha nde poɗɗen arde nde joɗɗa mbiya wonde ene yaawi yimɓe garan taw an holko gonɗa an kam ko a dammuwol ne gaccon hakke mbiɗa ko yimɓe garani te an ko yimɓe he jeeɗa iya sa yeehi toon goɗɗo soyno maara kono mbiyata ko yimɓeɓe garani taw yimɓeɓe so wiyama ko 5 heures poɗɗen fuɗɗade yewtere meɗen 5 heures so yoni ko ɗon ɓe ganduɗa ko woni hen ko ɗon powata baroduji ha jara wole sani ha jara fartak ko nden garata yimɓe garani taw de yimɓe foti fusde nde walla e hakkude batude ko nden ganduɗa yimɓeɓe ko nden puɗɗoto arde wadde en mbawa yewtude ko jiɗɗen yewtude ko hen saaha kadi keñoroɗen tigui gam gasnude saabu tawi waktu o ko tongaɗo yeru joni ɗo e dongre Europe so wiyama sal ne luwe sal o noon o luwate ko 5 heures 0 minute ko nden poɗɗen nadde kono noon 19 heures 0 minute yoto en jalti sal o
enen garoyten ko e 6h30 ko nden garoyten 19h ko nden mbiyeten enen puɗɗoyo e te ko nden poɗɗen gasdude luɓen salo gonen wiide keñoɗen sal ko luwa sal ko sal ken waktu men gasi donken haalde ko jinɗen haalde ko ni hay goto yondinta ko so ina haala goto fof yiɗi ko yiyeede e nder haala he yiɗi ko mawninede e nder haala he ñaama waktu maɗa ñaama waktu kadi goɗɗo kadi gonɗo yeeso maɗa goɗɗo o kadi so ari au lieu yondino e ko Abbas Sarr haalno ko wiya haala Abbas Sarr waɗi fayida yondino hen kono ala wiyata gane ko ma ɓeyde hen goɗɗum e goɗɗum en Amadou Moussa wi ni eywa jomum wiya wonde ko haalate no fof haalama kono so tawi haali kadi jogorani deƴƴude bandiraɓe tedduɓe heddiɓe min kam mbeɗen ni sa fof mami artu hen kono joni en dokkat fartange Alpha Pam mbaɗi heewi adorade mo gono gacca hakke hannde jeeyen toon to Abbas Sarr mbeɗen omo halji seeɗa mami artema so weeli gueno Abbas Seydi Sarr jamal ñalle ma mbeɗa andi ko wiyete ko guerte ƴatinte kono ndemano ɗiɗo ndemri kam nde rematede ende duggatede ende fiiletede kala aɗa tawtora no hannirta nda ni yiyande maɗa e kaɗo haala beele aɗa ka woodi e holno jiruɗa ka Abbas Sarr gorko mo dimat meɗe jengi bisimilla mi jarnimo on no feewi no mbiɗani enen tigi no mbiɗani enen ɗe sahaa kaade seeɗa e ko ɗum gonga kono ceerno Abdoul Wahab ko fadde salminde e jarnade e weltanade Amadou Moussa an no feewi e chronique aji ɗo waɗata oɗo jeeya ke gotte chronique aji ɗo waɗata ɓeɗen tan dimat mataw ala weeyo no feewi nane ɓe dokkiɓe weeyo kay timmugo hey Abbas Sarr haala kono ko noddanko ferimo ko ɗum hollirta ga hennen wonno bisimilla Abbas arte ɓoggol bisimilla Abbas hay ha men Abbas Sarr to wonto ne waɗi benke ñenke seeɗa to banggue weeyo ngo kono so tawi ngo jaɓino mawo haal hen ko weɗɗa kono waɗi caɗele seeɗa Abbas Sarr wawi dirtude seeɗa ƴeewen so tawi mamin nane ko barkini tigi ɗum no Abbas Sarr wawi luncitade seeɗa jaaha seeɗa garta ƴeewen so tawi ma ɓuur labde no hannirta ni min dokkuma konngol ɗum noon duttoɗen toon ma en garte Abbas Sarr joni taw luncitima seeɗa e ɓuura labde inchallah kono joni eɗen mbawi fodde ko mara jeehen toon to Alaska tawate koye nder dowlaji denduɗi Amérique ma en taw toon guiɗo men Yaya Alpha Pam gorko mbakane juurude jaam Allah ñalema Allah walema Yaya Alpha Pam Yaya Alpha Pam bisimilla memɗa ko vidéo mem micro tan min keɗima Yaya Alpha Pam en nantamo no feewi walla so tawi koto am ga woni waɗi saɗede seeɗa Alou Seyni Sow no gorɗon oɗon nana Yaya Alpha Pam voilà ɗum noon koto Yaya Alpha Pam to heedi ɗum noon mi anda hannde no gueɗe mbayi toon to Alaska mo hewno arde volume mawɗo kono hannde o saaha mbeɗen tan toon ne waɗi saɗede seeɗa no hannirta ni ɗum noon en kettima toɓɓere nde Abbas Sarr fuɗɗinoma tigui tigui jolde hen no hannirta ni Abdoul Wahab Kane Seydi Pam anani kam joni min nanma no feewi caggal nde kettiɗa toɓɓere nde min camini min juurima mbima kadi bisimilla yiyande maɗa Allah jarama Abdoul Wahab Kane yo Allah yoɓe moƴƴere ha heewa e ndeɗo toɓɓere Amadou Moussa eɗen mbiyamo Allah jarama eɗen nagonomo Allah kadi balɗe juuɗe battanno moƴƴe kadi emo jogui avenir mawɗo ko fate e communication yo Allah jonnu balɗe makko ha téléji mawɗi ɗi jiirodiramo mbawa horkiddemo e juuɗe moon caggal woni waɗata korni joni komo haala rafirendo eyi ɗo o fi koye tawino ko so tawino ko waño wonno o fi koye ɗuure gasi
nde wonno noon so tawi neɗɗo fiye ɗuure heewi ko warde eyyi ɗo ko haala mbatta fayida ko haali ɗo kadi ko rafi men rafi men ɗo noon ko rafi mo ngannduɗa somɗo geɗe ɗiɗi ɗe jawata iwde rendoji fulɓe woni majjere e mawnikinaare eyyi ko oɗo woni gaño fulɓe mo ngannduɗa mo poti ƴewde so tawi ni jeeɗum no ɓorni sapandor tan keño mbara ɗum nde wonno ko ɗum ɗo ɓuri heewde e nder men eyyi majjere noon so tawi duumima e rendo gonɗon rendo ko rendo muusgo no feewi en moƴƴi noon no feewi nde ɓiɓɓe meɗen puɗɗi yiyande en oɗo rafi cancer mo ngannduɗa coomiɗo e nder wonki leñol kadi en tongi en e bolli ɓamtare no feewi nde wonno kala ɗo majjere mawnikinaare naati Abdoulwahab Kane yiɗoto ñamde ko taa gonga eyyi ka noon haaloɓe ɓe kaali sahaa ko ma fewne cukaka ko ma rene sahaa ko ma fewne joni noon enen ko ɓuri wawde wadde important e nder gurdam ko ɗum ɗon woni ko pijirten woni temps ta noon ko ɗum woni gurdam nde wonno kala hen ko perdirma a wonta ɗum kadi heɓto ko ɗum enen ko ɗum woni ko pijirten ɗum waɗi neɗɗo naggay konngol ronko woppude bon neɗɗo nodde e batu wiyalaɓe garani taw ala yimɓeɓe garani taw c' est à dire an a itti hoorema e yimɓe c' est à dire o fi en ɗo koye ɗuure Allah no wawi eyyi min kam gila o haali gila ɗum ɓenni hooram nde ha joni nono musi donno ko min koye min ɗum idi yande sibu ɗum min e hooram mboɗo ɗo joni o nangte konngol mboɗo salli woppude wadde min kam yo woppu konngol ngol jemata hooram nden natta musi Abdoulwahab Kane ya Alpha Pam e a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi gen yoɓ moƴƴere e kadi ko noon tigui so tawi kadi neɗɗo ƴetti konngol no haala tengti ko eno dingiral ni e hono dingiral Skype aɗa huccodira e yimɓeɓe so tawi a ƴetti konngol sa wone haalde wone e laarde sa yi junngo no suuti walla tigui neɗɗo ne ñaagui konngol ɗon gaccana on ɗon kañum ne naata e ngan saga ciloɗa seeɗa kadi sa arti watata ko ɓeyɗa golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere en camini Tidiani Tafsiru Thiam ko gabbiɗen wondude Demba Guiro kono kadi en camini Yaya Ka en kalinane toon to hello Facebook Abou An saminama juurama debbo Loti Ba o saminama juurama en camini hono Mamadou Sy ko noon kadi calminten Demba Hamadi Ba on Demba Cilel Ba ene ketti en toon to haalirde toon to hello Facebook alle kuuɓal dutɗen toon to Abbas Sarr eɗen jakori oɗo saaha joni o arte ɓuggol hen hanniti ni Seydi Sarr jamala ñalema lawol ɗimol eyyi ko noon Abdoulwahab mi salmini on mi jaɓima Yaya Pam jaltuɗo joni o kadi so Allah haali gonga eyyi kadi jinnuɗen artude tan ke jarnade Amadou Moussa an mbimi nani so tawino ko imam so tawino ko juulo wiyete ko imam aɗa andi imam to banggue enen ɗo cikkuɗen ɗo imam kañum foti ko herorade kala ko kewi ñande aljuma waɗan en khutba mbawen andude exactement holto potten wawde fawde koyɗe meɗen nde wonno jamano mo muusi e kanko noon Amadou Moussa an enen mbawi wide ko imam to banggue jeydiyankoɓe wondemo nde imam noon ko ɗum addinimo suɓade wadde nde chronique o kasa ƴiwi oɗo jeeyaki chronique aji ɗo waɗanno kono oɗo chronique kadi ko battam lameji haqqe no cuɓiriɗamo ni kono noon heewɓe cuɓirimo sababude andude importance gonɗo e nder haala ka e haala ka firti tan ko yen tinno mbawen woppodirde goto men foof yo andu temps fijirtaji eyyi so tawi Allah hokkimama fartague wawde wadde organisé ko ɗum wawi wonde foof so tawi comme par exemple min Abbas oɗo mi haali ko Seydi Pam haalanno a faami Seydi Pam so Allah foti yontikinade haalam ka tan o haat ɗon wona en dañi temps en kadi ko haala ko rebɓe ɗi yimɓe mbawi naftorade ɗum ɗon eyyi rendoji men noon ko heewi hen ko bonni ko ɗum 90% woni ko somi haalani wiyete kam ala ɗo somi daraki keedimi e oɗo ɗo fonnoɗo heede wiyete kam ala ɗo alors que so tawi enen mbawno yondikinade min mi yonay ko Abdoulwahab waɗata ko Abdoulwahab yonay ko Pam waɗata ko ainsi de suite ɗum ɗon ene wawa wallide renndo ngo no hannirta ni wadde ko wiide tan
surtout an Abdoul Wahab ya jokku golle e rewindaji surtout kedi baɗñede artirede nde e rendoji ko rokkude fartange wonɓe keɗaki mbawa heɗade gueɗɗol ngel wonko ɗum nafata par ce que nafata ko woni comme par exemple so tawi hunde haalama min mi faami ko haala ko an a nani ko haala ko so tawi en paamdi ɗum tan moƴƴi ko ndewen ɗum mais ɓuuri bonde fof ko nana ha paama exactement kalata ko pawa ɗum banggue mbaɗa ko weli ko fittama ɗum noon sen continuer hondano ni en wawi taw ma en gone rendoji men ha goppen jalten rendoji te taw en piyonno rendoji alors rendoji hande ɗin namdi ko fewnicede ɗin namdi ko taftede ɗin namdi ko ballodiren ƴeewen hande ko farmen ko wadde avancé kala ko ganduɗa ruttimen caggal erɗen woppude ɗum gabboɗen e ko nawreten ko yesso Abdoul Wahab mi salmini mi jarni ko ɗum noon ɗum jinnomi ɓeydi hen nde wonno nane a haali konngol gotum mbiɗa kaki ko gonga par ce que wonda ɗum addi ha kelle nde Allah jarama Seydi Kane tigi a jarama Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi Abba Sarr haɗuma yarde konngol ngol ene wawi noon tawa jaaka e toɓɓere he nane min nani Abba Yaya Pam ne haala toon to radio télévision Fulɓe omo haalda omo yetta tigi hono goto e mairuji he ko dariɗo darde tinde baɗo golle baɗɗo fayida joni noon o haali wuuro ngo o wi on jeeya ko gamaji kono noon gamaji noon jeeya koye law kanko jalmirana tan bomi mbimi gamaji kay koye nder toore belleldi ma taw ɗum noon jaftoɗamo ɗon tan wi gamaji koye tooro walla wona e tooro bisimilla ya Abba Sarr e ɗum noon mataw Abba Sarr heɓidaki seeɗa Abba Sarr so eɗa heɓidi bisimilla Abba Sarr ɗum noon may garta Abba Sarr joni so weeli gueno ɗum noon Abba Sarr mataw ko ɓoccitiɗo yomo halji seeɗa haalde konngol noon kam ko hande nanmi ngol eyyi ceerno Abdoul Wahab eyyi bisimilla eyyi mbimi ko ma ɗaccan hakki wonko kalannoɗa hawre kadi aɗan tan no mbimi ni ha kadi nde won noddunoɗe portable ɗum waɗi en dañani fartaŋe hettade tigui rigui question mais so tawi wawi artude seeɗa tan erɗen famde beel men mbawa addude hen jaɓol meɗen inchallah inchallah mais wona e toɓɓere he jeeya noon bo ko won Yaya Pam haala noon nan tan wonmo mantanno o wi on ɗon ko gamaji naajo joni noon ɓe mbi gamaji koye law mbimi ala gamaji kay koye tooro jalmi tan ha tampumi joni noon tawde ka tooranke hoto gamaji heedi amara heedi wona min mi rokku yenanede mbimi noon mi anda tawi gamaji woni woni mbiɗo ko tooro gamaji koye tooro gamaji e gama dunde mama e tumbingo tumbi jaam sa welende ko tooro gamaji ko tooro jarama ɗum noon on jarama no feewi golle mon jooɗi peewi ɗum ɗo kadi koko yantuno seeɗa tan taw mbeɗa hetti nane Abbas eyyi wadde ko non seulement min waɗi ɗum confirmé ke tooro jeeya kono hay ɗum gondinɓe kadi mbaɗi confirmé gamaji ke tooro jeeya tigi tooro en beleldi ɗiggude weeli mudde kayri weeli yillade golle ma jooɗi peewi ɗum noon toon to gamaji e gama dunde mama e tumbingo tumbi jaam sa welende en juurima ɗon Elhadji Tidiani Anne yo gen yurmomo yafomo harnamo aljanna kono kadi Umrella Sawo donde Sogui donde Mamoudou ɓeɗo foof ko jamreɓe no hanniti ni en gartat e toɓɓere nde toɓɓere meɗen hannde ko batuji meɗen hono dente meɗen en kewani tigui arde e waktu kono kadi so tawi waktu en gari eɗen tardi goto foof so ƴetti konngol anda ko woni jofnude so tawi kadi won kalannoɗo kadi so haali ko jaɓɓuɗema e ɗemgal kono fulɓe mbiyata heeɓi kam ɗemgal so tawi o haali ko jiɗɗa haalde mbiya ko haaleteno foof haalama kono noon ponɗa tan ko deƴƴude jondinɗa ɗon kono ala a ƴettat konngol ɓeyda hen walla ni gartita e ko haalanno ko ɗum ne kadi ko wasde kadi hono yondi kinade o hanniti ni kanko Amadou Moussa Anne o yehani en ni ha e gandanɗa waɗoɓe jewte yeru joni min yewtaram gasata ko 17h00 wadde 17h kam moy 5 ponnomi ko waynade somi waynima 17h moy 5 5 keddiɗo o
technicien o wawa wonde heblade enregistrement ji gueɗe goɗɗe battede baɗo yewtere on kadi wawa tigi tigi nadde e waktu muɗum kono noon mbiyanmi ko mami waɗa ha wona 00 mi timmini eram ha gasa mi wiya heure o gasi ni kono ƴetten tan auditeur goto walla heure o gasi kono eɗen jetta Hammadi en Samba en Demba en eɗen jetta technicien o gueɗe baɗ noon kaari en jaggue yewtere nde ɓe ketto en to ɓe ketto en ga gona e yaaƴinaɗe jañoɗa ha ñaama waktu janan ha laaɓa one kadi so ari ko noonne kadi kañumne kadi waɗita kadi ñaama waktuji goɗɗi beele yontani tan waktu mo joguiɗa o naata e waktu jalta e waktu naat e waktu maɗa jalta e waktu maɗa mbasa ñamde haydara ete haala so tawi koko weeli ko foof so tawi a forsi haala ka tan yimɓeɓe ma keɗo ka nattat welde sa forsi ka tan ka nattat welde so yewtere ma ari haɗo haɗatno ɗon foti hadde hen saaha jeeta ko taw journal ne ara te wona yimɓe kañumen padi tan ko journal keɗaki yewtere nde ni journal kay ko ɗum tan padi yaha ha journal ara jiya gandanɗa hoore maɗa e kanko baɗo yewtere o omo jokki haalde taw o waynaki hen saaha technicien o hoore muɗum technicien o e hoore muɗum heewi ko fawde hoddu ndu mawnina hoddu ndu ha hawa nana kono hatta wona wiɗa technicien o de holliri en ko dokkanɗen kabruji ko dokkanɗen e waktuji gasi ha laaɓi kono tan naggana en ɗan seeɗa eɗen jaɓɓoɗen ɗo kaari e gueɗe baɗe noon eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa so tawi ɗum ɗon woni e hunde e yewtere ko caɗele mawɗe won ɗon en calmini won kettoɗen toon to ma en ƴeew tigui tigui voilà musidɗo men Amadou Moussa Anne wawi yiɗi nadde kanko hoore makko ma en ƴeew tigui tigui joni joni naata kanko Amadou Moussa Anne no hannirta ni ɗum noon en jettimo kanko Amadou Moussa mo hetti en toon to radio to ɗum noon yettama o jarama e waktuji ɗi mbatten tigui tigui rewidade no hannirta ni nde wonno hay to banggue diine aw fu bil ahd innal ahda kana mas'ula waktuji ɗi so tawi tan ɗi ndenaka ɗi dokkaka fodde majje ha timmi ko hunde wadde gandanɗa caɗele no fewi ɗum noon joni joni mami ƴeewa so mbeɗa wawi jaɓɓade Amadou Moussa Anne kettoɗen hunde seeɗa tan so tawi o naati dokkermo konngol no hannirta dani konngol ko Amadou Moussa Anne jinɗen jokkodirde kono noon ene waɗi saɗede seeɗa mami ƴeewa to ndewaten ha dokkemo konngol no hannirta ni so tawi woni Alou Seydou so saɗi heeɓi mi rokkuma konngol ƴeewen tigui tigui jokkodirde Amadou Moussa Anne ga henne garten e ɓoggol hen hannirta ni Alou Seydou Sow Al Huseyni Sow voilà ɗum noon bisimilla Amadou allo allo mbiɗa heeɗima assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Amadou Moussa Seydi Anne mi salminima salmini hettoɓe foof e kuuɓal kamɓe fof ɓe kettima Seydi Anne mataw en naatide en direct ko en direct gonɗa ɗo kay aduna fof ne heeɗima Seydi Anne mi salmini radio rendo kala e mbaadi kuuɓal hettoɓe to goni eɗo goniri kala gonga en beltanima kadi aussi musidɓe heɓɓe nadde ɓe en kirima yewtere nde guila fuɗɗi anne kadi a jarnama no fewi Seydi Anne ko yinnode ɓeydude hen seeɗa tan gam beele enen mbasen yabɓude kuule ɗe teskiɗen ɗe walla kuule men jaɓɓade ɗe gonga aɗa andi rendo nafata ko saaha foof wooda ko micca kadi erraji baɗanoɗi ɗi beele ne mbasa wattede taare e pi safre
ko kalamɓe ɗo ko woɗɗani ko hanki tan hanki saji mbaɗen chronique o ko alkamis kono hanki kadi sa yi kawtal mangal walla dental mawgal waɗi to ete département de Podor dental salsalɓe kono kala jeemɗo ɗum to banggue télévision yi désordre gonɗo heen o c'est à dire jiiɓor gonɗo heen o hay ƴettoɓe konnguɗi ɓe woni e cérémonie woni ɓen orateur cérémonie officiel o yimɓe mawɓe ganduɗa Allah addi ɗumen ko wayno baɗo représenté l' état ko wayno maître Malick Sall ko wayno Fatimata Sall Ñiwa ko wayno ɓe ganduɗa ko autorité ji mawɗi jiɗino haalde kono donki haalde ko ponno ko haalde saabu ɓittede faaɗede plateau gonga andi noon andi deftere jangirte ko deftere bandum selli e nder chronique o mi wi so tawi leƴƴi goɗɗi hay leƴƴi goɗɗi batti nefde gueɗe men sa ƴeewi hannde to banggue sonorisation to banggue micro ji to banggue chaise uji to banggue basuji ɓen ɗon ɓe luwoten ngam yo pewnani ɗinɗon cérémonie ji kañumen koyemumen hannde batti amde so wiyama tan ko programme fulɓe gonga saabu désordre gonɗo heen o so mi hokkoɗo tan konngol gol beele yimɓe pawoye dow maggol so tawi ene wawi wonde so tawi en mbatta en nattani ittude ɗum ɗo ko woni ko mbatten yeeso ko taabal ngal mbiyen ko ɓen ngoni autorité ji walla ko ɓen ngoni mawɓe mbaɗe toon e siège uji mumen mbaɗne taabal ngal waɗne darapoji sinke ha yooɗa waɗe toon so tawi en jittani ɗum e nder rendo meɗen ngo e nder batuji men walla e nder dente men wona ko ine feewa mi wawa famminde tan gueɗel gotel mi hokka hen yeruji bisimilla ande min komi pilmowo hay so mi wona jayniyanke komi caktowo kabaruji an ka pilmowo hay so wona jayniyanke ka caktowo kabaruji jayniyanke o ko pilmowo ko caktowo kabaruji enen fof kawren ɗon goto fof daro yeeso ɓen woni modérateur ɗi woni ɓen ɗowoɓe hono ngal ɗon kawtal walla ngal ɗon dental enen fof darɗen ɗo mabɓe en goni joye jeegomo ɓe tawta ɗiɗo wonɓe ɗon ɓe gonen jeeɗiɗo déjà en birnat birni gonga enen kadi arɓe yebde heɗade ɓene kadi goto men fof jogui téléphone goto fof kadi wiya kañum adoro habrude walla adoro filmude walla adoro fodde ɗum ne jeeya caɗele ɗe joni noon pour ɗum ɗon fof iwa ha laaɓa ceera ko mbino mboɗo yerodiri ko ñagade yimɓe ɓe kala jeeɓowo ko wiyete cérémonie officielle walla ko wiyete cérémonie ballon d'or France football hay so tawi ne yalti ko kalten ɗo ko kono neɗɗo ñembat ko moƴƴi ɓen sa ƴeewi mawɗo yo cukalel yo noddaɓe ñande mum jogoɓe filiére ɓe arɓe yeɓɓe fof goto fof jogui téléphone jogui ko iPhone aji moƴƴi te jomum so filmi tan a weltoro kono filmata nan mbaɗi téléphone e mumen e poos kadi jooɗoro kadi ko rangé banggue goto kala ganduɗo théâtre de Châtelet France ne andi holno ɗum waɗa so wona journaliste ɗiɗɗi ɓe woni ɓen maître cérémonie en ɓe kañumen tan goni to e dingal ngal enen fof eɗen kucciti hen hay goto wintani mabɓe kala noddaɗo rokka lefol mum walla rokka trophée muɗum so namnama et puis daro e nokku ɗo foti ɗo dara tawi micro no ɗon jomum haala holliri weltare muɗum walla holliri yiyande muɗum men ko noon poti waade sen jiɗi dadde e oɗo tana walla mbiyen ɗeɗo caɗele ko hunde hulɓininde so Allah hunde hulɓininde kadi ko hunde hirsininde Abdou Wahab nde tawno leñol ngol fof e mawnude hannde leñol ngol fof e jogade daraja manam leñol ngol fof e jogade kewendi to banggue yimɓe ko noon ɓurɗen yaaride caggal to banggue programme juɓɓude wallahi selli ɗum noon mbiɗa ñaagui yafuy ɗum tan jinnomi hen ɓeydude gacca a jarama Amadou Moussa Seydi Anne a weltanama no feewi kadi ko ni jiɗirɗen ko kalɗa ɗo ko juɓɓude tigui bandi fayida no feewi nde wonno so tawi taaɓe ɗe mbaɗama goto fof ko ma wiya ko ma yetto toon e ko ma jooɗo huccodira e rendo ngo goɗɗo ara kadi no mbirɗa dani e yeeɓoɓe hankkadi saare naki walla hettotoɓe ni jogorani nande ko haalate ko waɗata famamuya e ɗum noon kadi yimɓeɓe kadi alay saago ganda e tawde so tawi aɗa haala yeru joni saɗa haala mbiya wonde e tawde kaari nana ɗo hennene on ɗon kamɓe ɓe goni sernaɓe ɓe goni anduɓe ɓe goni pulariyankoɓe e gueɗe mbaɗe noon wadde ɓen ɗon so tawi a wawi hawrude mabɓe e poɗɗa ko rokkude ɓe hono gollal ngal ɓe gol ɗum no hannirta ni tengtino kadi pulaar ne wiya kadi
gayɗiɗi e yeeso mbalka e gotiri kala foti ko rokkude gondi ndi yara ha ɗum ɗita yalta gondi naata so kanji fof soni mbiɗa naatde tan gallaɗi kejeta e balka ɗum ko caɗele addata ɗum noon kadi a jarama kornikaji madde baɗɗi fayida no hanniti ni kono kadi a weltanama kadi radio renda e kuuɓal fof yettima jarima nde wonno mbeɗa nana noddiyankoɓe ne mbiya wonde min ko radio piindi tan kettomi walla ko radio fulɓe tan kettomi min mi wona on ɗon min ko radio ji ɗi fof jiɗmi hettade e te kala ko tawmi toon ko waɗi fayida jiɗmi kadi ko jeeyede hen nde wonno enen fof sen kokki yeru leñol ngol ko ngol yuman yangue wadde enen fof ko en aroɓe gandanɗa hoore maɗa fittoɓe lawƴoɓe ñamoɓe yaroɓe weltoɓe fof mbalata ko yuman yangue wadde yuman yangue ko leñol ngol a yettama jarama golle ma jooɗi peewi rendo ngo fof hettimama Abba Sarr nanɗo mo hettimano haalisi ni machallah kankone kadi guila min jokkodiri kadi ko neɗɗo kadi baɗɗo fayida kadi gaddowo kadi balle baɗɗo fayida e nder rendo ngo no haadi tengtino kadi e radio rendo ɗum noon so tawi wonko ɓetta hen bisimilla so tawi wona ɗum kadi min jaafuma e keɗɗa en to haalirto ko so tawi wonko ɓuuli garta e rendo he kadi jokka golle inchallah mboɗon jokki hettade tan inchallah tigi a jarama seydi an ndenkalema ɗum noon hettiyankoɓe www.rendo.com wondude kolat online ko noonne kadi radio Agname ɓamti pulaw gañ weedaɓe hettiyankoɓe men toon to hello Facebook en kettima hono musidɗo men Amadou Moussa Anne gorko mo Hammadi Hunare ganda gollogol mantiniɗe toon to radio piindi o yettamo jarama joni en gartat e ɓuggol ngol won joguiɓe konngudi e dokken ɓe no hanniti ni jehen toon to Mamadou Golloko aɗa hetti hen jaam Allah ñalema yawuro Seydi Kane a salminama Seydi kadi Golloko a juurama kadi on beytanama kadi nde Allah hokkata min fartange mbawde hawrude ndeɗo yewtere won noon wona yewtere nde min kewno hawrude won noon minen dimasuji ɗi ɗon golle ɗe ɓuura hewde kono Allah hokki min fartange hannde wonde galle nde min mbawa hettade yewtere nde machallah eno fof ne hettima weltanima min jiɗnomi yaade koye affaire salsalɓe ɓe hanki koɓe mbaɗi guedde village ko noddi yimɓe ɓe wona ɗum toɓɓerde de so tawi saɗa arta wona ɗum eyyi so tawi aɗa arta so tawi ko yiyande maɗa to banggue juɓɓude ndi no wayni pour tabitinde yewtere nde dokka ɗum doole bisimilla kono so tawi noon kadi ko ko yiyande wonno toon eyyi juɓɓude ko ari ko bone yoni enen haala pulreɓe eɗen jogui caɗele ɗum ko maccuɓe ɗum ko toroɓe ɗum ko jawamɓe so woni kadi en batti wadde kadi jettoɗe mi anda holto jogoɗen faade min ko ɗum wonno hen yiyandam jakoɗon noon toon ani eyyi a jarama Seydi Golloko golle ma jooɗi peewi ko yiyande ɗon de ko ma yimɓe tinno no feewi nde wonno hinde bonani enen fof ko en fulɓe Allah kadi wi ko tagui waɗi yimɓe leƴƴi waɗi yimɓe kinɗe wa ja'alnakum su'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum o waɗi en kinɗe e leƴƴi ɗen ɗon kinɗe noon e ɗin ɗon leƴƴi fof ko ha yimɓeɓe tan gollodira cuusodira jokkodira kormodira e kono ɓuri teddude to Allah ɗo ko kulɗo ɗum o e kinɗe ɗe ɗum ɗon hay baasi goto ala hen so tawi rewnama lawol hay baasi goto ala hen to banggue kadi gandanɗa hoore maɗa honno jettoɗe ɗe kadi ɗum ne kadi baasi ala hen to banggue yiyandam men en kaali mbiɗen tabital pulaw walla pulaw e kuuɓal ko lekki gandanɗa ndiñiki ɗaɗi muɗum naate e tigui e nder leydi ko heddi noon to banggue kinɗe ɗe to banggue tigui hono jettoɗe ɗe fina tawaji meɗen ɗi hono gaddinaji ɗi e fofoof e ɗum ɗon calculte ko berem refi ɗi walla ko cate ɗe walla tigui hunde ɗaɗi ɗi ɗum ɗon foof wallitta tan ko ha gueɗe ɗe mbawa yuɓɓude no hannirta ni ɗum noon jettama jarama ɗum noon Golloko naaɓe ne yo mbaɗ pelle wayno taw on kewani no fewi elle Golloko kam koye denɗiraɓami jeeya ɗum noon hay basi goto ala hen to banggue yiyandam kono kadi jokken tan ƴewde ko ina saña leñol ngol nawr ɗum yesso no hannirta ni etama jarama joni en jokkat golle wonɓe toon to hello Facebook naati toon ko Messenger mbawon tigui hono jeeyede yewtere he no hannirta ni walla tigui nde wonto Skype haalirde Agname mo on mbawa tigui nadde walla ɓaƴon Alhusseine Sow walla Yayaka to ndewɗon hen foof walla kadi to tawgodam ga tigui WhatsApp mbawon tigui jeeyede e nder yewtere
he no hanitini handen biɗen jewtaten ko goƴƴaji meɗen goƴƴaji men goƴƴaji rendo men goƴƴaji leñol meɗen tigi to banggue tigi hono batuji men no hanitini mbeɗen de Amadou Moussa an yettoyaki ni toon to hay to guenayseji ɗi hay toon caɗele nan toon o haali ziruji ɗi gonga ziruji nan en keewi caɗele ceernajo poɗɗo haalde o no foti haalirde ndani so tawi o hade makko ƴettude konngol won ardotoɓe ɗon ɓe ko haaloɓe min jangidi ɓe ko haaloɓe ko minen koddi ɓe ko haaloɓe ko minen ɗanodi so goto haali ha gasi goɗɗo o so ari ko oya haalno ko ɗum tan reftoto omo wawno yondikinade hen tan so tawi heewi o salmina o duwo kono noon o wiyata ko mo o junna kono noon o junno ceerno o e hoore muɗum kañumne so ƴettoyi konngol hade muɗum yettade tigi ɗo bundi to yiɗa yetta ɗo beele haalta ko haala Allah walla ko hadiseji gueɗe baɗe noon mbiyen hade mo ko yettade ɗon to tatoy to ina woɗɗi no feewi so tawi wonino ko jiɗɗo ganda tawtere tan haala ceerno ka tan ene heeñi sa renaki nde o yettoto ko on yiɗi heɗade ko tawata ko waktu on ɗon gasi yañade nde e junnade nde e wasde fuɗɗade waktu nde e wasde kadi gaynude kadi e waktu nde ɗum ne kadi ko hunde kadi hulɓininde mi haali mbeɗa haali ɗum Amadou Moussa ɗum ko ɗeɗo balɗe tan wonno min jeehi batu gotu ko conférence wonno seernaɓe ne mbaɗa yewtere nde batu yewtere nde foti fuɗɗade ko 16h foti gasde ko 20h joni noon nde min gari min ɓe jakori hen kadi joni fuɗɗo 16h han kadi woodi arɓe kono noon foɗɓe tambade yewtere ɓe garoyi ko 19h joni noon ko heure goto tan heddi yimɓe ina doga e nder haala he ina hanka ƴettude konngol fof tan yawno heure ko gasi yeehi hankkandi ha woni 20h to woni 20h ɗo ko ɗon ceerno o ƴetti konngol en haala poɗɗo wadde conférence kisa ko ma ñagana tigui ha woodi ko ɓeyda hen seeɗa nde ceerno wawi jokkude so tawi wonino woni yewtere wonde aranno won natannoɓe so tawi min jalti ñande hen ceerno jogota konngol wadde kay en bonni ko ponɗen gollude ko ɗum noon golle mon jooɗi peewi wadde mi doga tan mi jabto namdiɗo konngol o Yaya Ka gorko mo nabbay siwol jaam Allah ñalle ma ceerno Abdoul Wahab kan a ñalla jaam bari jam ñallis ñalɗa Seydi Kapullo min koko deftuɗa joni ko nanmi toɓɓere nde a gaynani ni haalde toɓɓere nde mbimo jogui hen haalande ɗum windinimi konngol kono wallahi mami artu hen ni sa foof e chronique Amadou Moussa o mais wonno e tenkude ɗum komi andude hol toɓɓere nde mi wonno mi nattan tamboɗo haal joni o seeɗa nde puɗɗitoɗa joni tan a yettinani ni e salon ɗo ponɗa haalde ɗo conférence ji ko nandi hen mbimo ɗo hani jogaɗo ɗo hen yiyande mi adda yiyandam minen tigi ceerno Abdoul Wahab en calmini renndo ngo fof ten e kuuɓal wonɓe ɗo ɓe e tan mbaddi dokken yeru Alou Seyni Sow Pullo gorko mo Koundel ngarinima e Abda Ali Dia tan mbaɗen calminalɗi e maɓɓe ɓe calminana en renndo ngo fof walla tokara men walla musidɗo men Koumay Abou Koumay jaari men Abdourahmani Aw en ceerno Abdoul Wahab ko kalɗa ko walla ko toɓɓere nde ɗum koye probléme uji men walla caɗele men jeeya ko batuji men fof noon ko batuji men fof sa teskima ene saɗi ɗo batu men fuɗɗoto nde wiya yo fuɗɗo nde gasa nde wiya yo gas nde so tawi koto men to won eɗen mbawi wiide wonde ala caɗele walla ne waɗi caɗele kono gadorɗen ga ɗo hen e Europe min kam mi woni Italie no feewi mi woni ɗo hen kadi Belgique kadi duuɓi jonde kono ko gonmi Italie ko ɓuuri ko gonmi ɗo ko fof gonmi Italie ko ɓuuri mboɗa andi kam Italie ɓuuri heewde baajo to ɗo ummima Sénégal walla ko nandi hen ari yimɓe ne luwa saaluji ene jahane ene kaaloya walla pelle en dente en ko nandi hen Italie ɓuuri ɗum heewde e mawludaji en ko nandi hen ɗon e waɗa kono Italie ɓuuri heewde so Allah ɗum so waɗi so tawi en ngari
eeruji men dokkaari en garata nde puɗɗotoɗen nde fotde wiyeɗen ye garde ɗo henna enen ɓuri andude hokkate ko tel ne fuɗɗo tel ne gasa saluji ɗi walla salongaji ɗi fof ko noon gueɗe mumen lelori hay batuji men fof ko noon lelori ko oɗo puɗɗoto ɗon oɗo gayni toon so tawi on gayni ene wawi so ala aroɓe janggo ene woodi aroɓe ɗon pitton haala batton wurno gacciron noon so tawi kalis moɗon ƴewatama taw on guittade ɗum bonnani hay batte eno battina waro min dokki toon garanti moɗon so tawi wonko boni hen walla wonko tulmi hen min guitta e kalis moɗon ɗum heeɓi min ɗo hen tan ñanden ko gartumi ko min mbaɗi organisé ɗo ko way noon ɗo kono finalement min gaynande min poti gaynude min jengi ɗon komin luwirno ko feccere nde itta wiya wonde min lawƴani min poti lawƴirde ni caɗele kadi en hen so tawi ko mino ceerno Abdoul Wahab tan mbaɗi organisé walla keedi yeeso so tawi en noddi yimɓe ha heewi so kewɗugol yonti tan kamɓe fof ɓe jahat ha laɓe dalda enen ɗiɗo wonta ma jerten bagasuji ma pitten so tawi goɗɗo ñamateno ma lawƴen mbaɗen wonat tawa en tampi tawa en donki wadde en gaccani no tawrunoɗen ni ɗum kadi ko caɗele meɗen en hen kono hande toɓɓere nde woni tan ko est ce que eɗen puɗɗode potoɗen fuɗɗade gaynen nde potten gaynude ala ɗum wonani en jeeha wonani rendoji men ko ɓammi yaade ko min ko ɓuuri hewde so tawi yimɓe gaari koye haaluji goɗɗi gonata nde garate haala addu ko ɗumen ka tawaten heddi heure goto walla heddi 30 minutes ɗum ko ga to men to mawludaji meɗen almuɓe wiyetoɓe almuɓe ne gara ene jimala mawludo garoyte ko minuit walla 1 heure de matin minuit walla 1 heure bamule so tawi en jeehi bamuleji men enen so tawi en gaddi maayɗo o si wiya maayɗo sen gaddi maayɗo o e hedde mum juulede ko daratoɗo ne haala ko ma yimɓe mbatta saɓɓitade caggal tawi ma yimɓe keppa mon fof wima haala sen garti galle hade wiyede wonde yo yimɓe duwa ko haalate ɗon ko enen ɓuuri ko haalno bamule ko taw won yiɗɓe hoodde nangue ne huuli yimɓe ñalla joɗade nangue ɗum ceerno Abdoul koye caɗele men mawɗe jeeya won ko min jaano nde yimɓe jeehi bamule garti ɗo jooɗi ɗo ceerno Abdoul Allah ne andi ko haala politique wone haalede minen min paɗani ɗon duwaw minen nde paala politique haala ha woodi jaabodirɓe hen woɓɓe ne toone mbiya wonde gaccine min politique woɓɓe ene continue haalde e galle yimɓe ne canki ne jooɗe less basuji basuji men mbayi wulde so nangue wuli ɗon min mi fadani duwaw tawi min koosi minen ɓe gardunon ɓe ɗum ɗo koye rendoji men jeeya so ɓaaral ko gotum ɓaare men ko noon mbayi ala fof nde puɗɗotoɗen ko poɗɗen fuɗɗade ala nde gaynteɗe poɗɗen gaynude mi anda noon holde régloyde walla holde fawoto e lawol kono oɗo saaha kam ɗeɗo caɗele ɗen gondi so batuji men wuuro ko noon wayi ceerno Abdoul enen pour gueɗe men tan pawto e law te kadi a suusa wiide neɗɗo deƴƴu a suusa wiide a hokkade neɗɗo konngol moni fof wiye wonde ma ɓoɗo foti haalde anduɓe maayɗo o fof walla anduɓe ɓaarowo o fof so mbi wonde ko jiide mum ko fof so wi moni fof wi yo haa ɗon yimɓe mbalata ɗum koye probléme uji men jeeya ceerno Abdoul ko minen wasa junnade mi acca bandiraɓe naata hen kono ɗum on kaali ko hen haala mawko ceerno Abdoul Wahab ɗum ko mini won on jarama merci yiyandam tan on kaali kadi ko jiirumiɗam machallah a jarama hankkadi de so tawi hendu weeɗi ñiibi yo mettili kam cuuɗoyo ko hunde hulɓinide ɗum noon jarama seydi Ka golle ma jooɗi peewi wonande abbotoɓe en toon to kalirɗe e abbotoɓe en toon to tigui hello Facebook en gartanatɓe tigui e ko wonno e toɓɓere nde no haaliti ni musidɗo meɗen guiɗo men Amadou Moussa Anne
e gorko Muhammadi Hunare gole mati toon to Pindi radio kono kadi baɗɗo gele mati toon to Pindi TV en jettimo no hanniti ni kono kadi baɗɗo kadi gole mati kadi ko magiyanke machallah eɗen jettamo no feewi kadi ken ɓoyɓe rewidademo gila toon to ganduɗa hoore maɗa Kongo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma e tigui gueɗe baɗɗe fayida o gollata on noon eɗen gandi noon omo jogudi men aadi kala alkamisa e toon to Pindi radio omo jogui chronique mo waɗata joni en gartat tigui e chronique makko he mbawen tigui holno artande bandiraɓe e ɓoggol ngol no haalisi ndade nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum ko ɗum saabi o chronique banda men yonti kalden gonga e kawte men wawa amnadi ɗo poɗontoɗen goto e leƴƴi ɓurɗi hewde e afrique tawi eɗen jokkiri pude ɗo gotel eɗen tamboɗen lorani mi yennani mi ñiŋani ko ɗum teskuye mo joguimi emo hono am jogui e nder kawte men keɗoɗe mboɗo limta caɗele ɓurɗe feeje e kawte men goo en puɗɗirima nde limore en garata e waktu dottaɗo o ɗiɗi so en gari jiɗɗen ko yiyede yeeso tati moni emen kala ina yiɗa haalde beele ina teske nayi kalɗo foof wiye jofnata konngol joyi en gadoraki kellande on jofnuɗo konngol ngam wadde ɗum encouragé ɗi goƴaji kaɗani tan e kawte men layi ha yetti radio ji kame télévision ngaji kala animateur mo ñamani waktuji goɗɗo o weltotako ɗum ina waye deƴƴaka ɗin goƴaji kadi layi jetti e cérémonie ji men religieux ziyara mawlud hani e janayseji wasde yondinade e goɗɗo ina saabi cargu pusgu walla ni jewteɗe jadani e jamanu nana goto ƴettuɗo konngol ene wiya mi fotani ɗo haalde saabu ko ponnomi haalde ko foof haalama wona gonga so aɗa horminoɓe deƴƴa hay sinno tawi a forsama e konngol so en gummaki e ngel lowel en potani fitade becce eɗen mbiya minen holno fewirta ɗo arnoɓe heɗade gonti haaloɓe holno fewirta ɗo juttotoɓe ɓurtiɓe en juɗoɓe hewde so en jaɓani tongade e pengal bitegal yondinade paame koye fewata hay leƴƴi goɗɗi batti nefde kawte men saabu fuɗɗotako nde yonti nde so fuɗɗima kadi gasata ngare gummoɗen e jonde jangoyen no kawte juɓɓinirte ha feewa jangoyen no konngol ƴettirte beele daɗen e bone débordement so gotal e kawte fulɓe kawima tan laar goto eɗe men foof ko gotum o yewi mburu foof ko farine o yewi mburu foof ko farine jarama Mamadou Moussa seyɗengal ma jooɗi peewi ɗon e ɓoggol toon to hello Facebook kenmo konngol garten e Alpha Pam Demba Cilel Ba Almami Abdoul Seydi Ba Pullo mbaɗɗa kan jam woni toon Seydi Ba no deɓirwel gaɓonoɓe duko mi woɗɗoyani no fewi mboɗo daɗa seeɗa kono kam mi wi lowdi ndi tokara lowdi ndi wi ɗum tokara eyi tokara mboɗo daɗa wannode galle men o waɗi liggey seeɗa ko gonga wallahi yallah yettino golle joni noon somi yalti tan somi natti kadi mi rokat heftitade on dal bisimilla kono daɗatama hello Facebook YouTube fof non toon mi anda to jaara toon quoi eyi annene aɗano andanno to yarete kay annene eyyi ko ɗum ɓe par ce que ɗum woni tan mbimi toka kay ɗum noon Demba Cilel Ba wadde min dokkuma fartange tan hande yewtere meɗen e ko en garata e waktu kadi en gasnata e waktu e kala ƴettude konngol anda ko woni raɓɓikinade e ɗon tan gara ɗon seeɗa haade min yettade Yaya Pam min dokkuma fartange kadi e kartal zone saabu a hettaki yewtere nde eyyi minne ko gonɗinde ɗon tan kam vraiment ko ɗum gueɗele ayibaji men nde wannoon so tawi a rokkodiri neɗɗo rendez-vous mbiyan ɗum jehen mbiya rendez-vous ɓalejo taw ko ɓalejo ayi eyyi joɗɗa galle ma mbiya wona ko rendez-vous ɓaleɓe keeɓa galle joɗɗa sa heeɓi galle ma jooɗima mi heeɓi gallam mi jooɗima no barko min sakko gonga eyyi ɗon kam vraiment ɗum waɗi mbiɗi ɗum tokata hay ɗo joni mboɗo heeɗo won batu goto foti noddede dimanche le 24 Agname ɗo joni noon batu o foti wadde ko 10 heures joni noon nodduɗo batu o wi biyata batu noon wiyama 10 heures wona ɗaccude ha 10 heures wona galle mumen ɗum o galle mumen ara wiya kadi ko daɗa ko ma hefto yimɓe ɗum joni mboɗo heeɗo ɗum e batu ɗum ɗo ɗum waɗi kam vraiment ɗon kam so Allah kam ko ɗum jomumen kadi gara kadi tawa yimɓe foof no jooɗi kadi mbiya kadi a juwo ɗumen kadi aɗa ha table to joɗɗa toon aɗa takkodira e farba ngo mbiya kadi taw ka cakkitiɗo arde mbiya kadi ma keeɓa yeeso ayi
ɗon fof vraiment ko ñaw meɗen ɓurtuɗo so Allah so tawi kam dañama kam honde en jewte no moƴƴi hen mbara kam jomum kam so tawi wiyama 10 heures nefere kam plus tard nefere 15 nefere 20 tawa ari joɗɗa joni an joni koyno yeri joni koyno gabo en liƴƴi keddiɗi e gueɗe mbaɗe noon jeeta koddiji ɗe ko nandi hen beele ɗeɗo caɗele jettiɓe kamɓene eyyi kanjum de min kam so Allah mi heewani arde e réunion ji leydi ndi kadi bon yimɓe jaafo wannoon kadi mo kewmi yaadude o on kanum wannoon ko kanum heewi dirisde bato o kanum woni président to mo gondumo ko président gueɗe kewɗe to min goni ɗo kono koye tardoɓe hen jeeɗa eyyi min gata ko dernier seconde eyyi ɗum waɗi kam amma noon ko way tan tawi tan mi waɗami gueɗe goɗɗe kam tawi kam wona e makko jaadani min kam mi meeɗa sakkitat bato machallah mi meeɗa sakkitat bato kadi mi meeɗa jooɗade yeeso wanno mboɗa andi wuto o heewani jalbude no feewi kewɗer koñilato mi jooɗo mboɗa haala fof mbaɗa arrêté kono mi heewani mbaɗa taba ngal a jarama ɗum noon wattu hakkille mbatta arde law kadi saɗa jogui konngol kaala kono so tawi neɗɗo yaɓɓima e ɗemgal mbasa wiide kadi ko ma deftoɗa aɗa warata ɗon min kala ko dañmi hen tan ne yonimi machallah kala ko dañmi hen tan ne yonimi a jarama ɗum noon ngal foof yewtere nde daɗata hay goto wonande wonɓe toon to hello Facebook sa rutti caggal seeɗa tan aɗa wawi famde yewtere nde ko dogata e kono kadi ha YouTube nden toon no hannirta ni jeehen caggal nde jetɗen Demba Cirel Ba gorko Maño Weeraɓe gon toon to Libreville Gabo en calmini cuɓaɗo Djiby Sow Maño Weeraɓe hetti en toon to hello Facebook saminama jurama en gartat e ɓoggol ngol jeehen toon to holi on ko yayal Fapam haade men arde Abou Koumé Seydi Pam Jamal wetema toon to Alaska a jarama Abdoul Wahab kadi mi salmini kadi togaram Yaya Ka mi salmini kadi gorko mo gonɗo toon to Libreville o Gabo moɗande o waɗɗani marché de Mamboje walla AKB ville en calminiɓe en juurimamaɓe eyyi ɗum ɗon haala oɗo gorko biyeteɗo Amadou Moussa eɗen mbiya yo Allah wurnomo mawninamo amin ya Allah amin hawo yettina jaydiyankagal ngal ɓe foti yettade ɗo enenne ko enenne nde wonno koye dinguire meɗen joguiɗen dinguiral pulagu ne ko hen jeeya kañumne wona fenoɓe kono noon ko ñalli ko nani ñallata saka waala minenne min jeeya koye ɓeydoɓe yañude jewte baaɗe hono ni min ɓeydo nannude ɗum e haqqillaji woni yimɓe eyyi so tawi en dokkama yamirore Abdoul Wahab Kane eɗen mbawi ɗum addude janggo ɓeydoɗen yañude nde ɗo yewtere ha natinen hen haye cogguji men neɗɗo naatay Osia so yettima tan sooda sariyel muɗum so yettima toon ala ustu ɓeydu ko noon fotta e bandum afrique hakke mbuɗɗu walla buuɗɗiɗi tan ñalla rewde muɗum ustu ɓeydu kono sen naati tubakoɓe he tan hay sen mbi hama mongotore bujunnaji sappo saɗa jogui tan sooda sa soodani ƴeewa diskitta ɗum mbatta haqqille eɗen ɗon gueɗen eɗen mbaɗi complexe en ha en gustima tan en gusti koye men tan ha ɗo joni hayno haaliri ni sa naani wonɗo jerƴataɗe ma woni haqqillaji tan haqqillaji ɗi ganduɗa ko mawnikiniɗi majjuɗi ɗi jomima onde kaari ko Touba onde yiɓatoen gon ko Touba koɓe ayi jarama ɗum tan jinnomi ñagade so tawi no wawi wonde tigi voilà a jarama ya Seydi Pam golle ma joɗi peewi ɗum noon ina wona ene wona sabu nde kettimi yewtere nde jokkodirmi Amadou Moussa an e kaalan mumi meɗen jiiɗi wadde ɗo yewtere nde mbaɗen hen toɓɓere o rokki en hen kadi yamirore piilɗen yewtere nde nawɗen TikTok oɗo saaha joni fodde 114 ɓeɗo foof nde kettima tigui tigui neldi en keer gam tigui tigui weltade yewtere he ɗum noon kadi so yiiɗi kadi nawde yewtere nde toon to radio télévision Fulɓe international janggo so weeli gueno ɗum ne kadi hay basi goto ala e ɗum noon Seydi Pam golle ma jooɗi peewi ɓaɗen so yeehi toon kadi ma yaccine kadi ha ɓuura yajde no hannirta ni ɗum noon sen gumima toon to Alaska jahaten ko toon to leydi France tawen toon musidɗo meɗen hono Abou Koumé ene wawi noon taw ko Abou Koumé walla ko Houley Koumé kamɓe ndende Skype o Seydi Koumé en jaam Allah ñalle moɗon
mi samini mo seydi kan mi samini dendangal e kuuɓal ceerno abou ko en junotake seetan kono wonon ɗum ko ɓuure mawnude nde enen fof ngannduɗen ene safraki taw sabu ɗum ko haala ɗo ko fof eɗen nganndi ko ɗum e ɗum woodi ko tesko mawɗo haalde kadi hono ɗeɗo jottoni waɗi fayde sabu ɗum ma waw mimɗe ɓuurde ɗe ƴennden safrirte ko adi fof no wiyani ko enen ɗin ko jikkuji men jeeya ko so batuji ɗi fof so batito ñalɗi pine walla kirɗum men eteɗande kala enen ko juɓɓiɗen jiiɗen e waɗi fandade moƴƴere kono ko battinta ko ne harni no feewi yimɓe jeyata ko beltaki walla ko ngakkirɗum men sa ari boto haalande foti waɗede yimɓe garani e foti arede mbagani foti gaynata walla ko nande ɗo leyɗele alay sago gudda sal alay sago jaaha fitti on jetto on gayna hatto ponɗon gaynude on woto ngakkiri on to batte golle moɗon e to batte ko wayni ñalɗi pine walla kirɗum men walla mbiyen dente kam pine e waɗi caɗele sabu yimɓe garta yeeɗa wadde ko lelgo ma lelgo ngo watte ko temps arrêté kaari ɓe nata ɓeɗo garata ɓeɗo natata fof lelne ha feewa mbaɗa ha yiiɓ kono so yimɓe garani e waktu o a wawa yiɓɓinde ɗum woni kala ko waddete jiirete so jiirete fitti ko ponnoɗo haalde wadde conférence mum ma dotta ponnoɗo yimɓe tato mbiyen laalakoɓe ɗi walla tata walla nayo hen goto min walla goto hokke ko minitide gotel walla min ɓe fof jaaha jiida e to balɗe gandi on ma wonɓe arɓe ɓe ko awluɓe ɓe ko ɗum fof ne jeeya hen ce qui fait ko goto fof heɓata ko fonno heɓde ko wona ko fonno wonde weltare fof ko ngakka ɗum noon ko caɗele mawɗe ndeke ne moƴƴi ƴewteten ɗin no feewi ɗum ɗo kam franchement ko addi ɗo ko hunde mawde ponti ƴewtede e to batte to haaldu catto won kalɗo joni ko goto e ma haala ɓe gara haala cewoni he yimɓe gonɗo ko haaldat gara gen jomni yimɓe yo kaldu gonga hol foto batu yimɓe jotto boɓe kel gara ko wona gonga kala ko joni eɗen mbaɗa tokkata ko miija ene micca ko woni hamni hen ko kala ko eɗen mbaɗa ko micca ma woni koko fate dental men ko eɗen jiiɗi yiɓinde hunde ma won ko jiɗɗen maade walla wat fof kala kone waɗi hen ko hunde moƴƴere machallah yimɓe jooɗi ɓe jewta gara ko ɗum addata ɗumen sa yi ala haara yimɓe kaldu gonga gonga kay jewta jogade fandare moƴƴere nde heddi ko mataw mi anda no wiyete ni wonnon ɗum ɗo ko ɗum memɗum hen no feewi enen kamɓe ɗen goni batuji ha yeewi eɗen gonne dente ha yeewi kadi min kam to batte min kom jikkujiroɓe fam min kon garowo waktu toon ara joɗɗaɗa aɗa ƴakka peɗeli ma ha nde ciŋeji ma haɗi yimɓe gaari foof kota kadi a gaynani ponɗa wadde ko ɗum ene haalni feewi ene moƴƴi noon ene moƴƴi franchement haade kadi ɗeɗo dente no goodi ɗum haali yimɓe ganda enen fof ene saɗi ɗo hannde somo arani mum walla mbo sikki rendo men fof ko renti ndiɗon mbaadi en garata waktu en gaynata en ngakkiren ko heewi ɗum ene moƴƴi jaafoɗen jiiɗa junade hen ko jiɗɗen noon ko wasiyade enen fof heeɗiɓe ɗo ɓe poɗen ko ɓuureni hewde meɗen ko e ɗum memi ɗum sa wonani an hoɗma baɗowo noon ko aɗa andi baɗowo noon walla dental ma ne waɗa noon tilden gatten ndiɗon mbaadi ballodiren sabu ɗum temps o ɗum woni saaha batteɗo ko ɗum fof hen waɗete sen mbawi waɗde ɓe law ko nden ko mbatten ko ɓurata jogade gartam ɓurata jogade sabu ɗum ma gagne temps o ɓuri kadi ɗo ko ɗeɗo leyɗele en kewani jogade ɗum ɗo so on saaha ko aɗa doggatoɗa dogga dimanche o ma mbadda hen samedi o ma mbadda hen fof ma mbadda hen ɗum en moƴƴi mbatten haqqillaji mumen mbawjiden hakkude meɗen ganden sen jiiɗi golle men jubba eɗen mbiyi waɗi kadi table manggal haade gen firtoɓe pecce eɗen jiiɗi wiyede eɗen jiiɗi wadde eɗen jiiɗi yaltude alay sago mbatten haqqillaji ɗi ɗum bofto jampuɗo noon jarama Abou Seydi Kume golle ma joɗɗi e peewi yo gen yoɓe moƴƴere ɗum noon en dogat mbasen dartade jehen toon to Al Hussein Sow gorko mo nima jamala ñalema Al Hussein Sow salminima Seydi Kane Seydi Sow Pullo namdo so ɗum celli eyi hannde de toɓɓere nde ham ko toɓɓere wonde fayi sikku kadi wonko yaya ka haali sabu min kam ko haalaɗo ko fof ɗo e nder leydi he mbaɗa laaɓa ɗum no feewi arti noon ala ko ɓurmi laaɓede ɗum ala ko ɓurmi kadi dañde ɗen caɗele so Allah Seydi Kane sabu ko ɓuri heewde e pelle ko ɓuri heewde fulɓe fof kam presque sal ciji Allah yahanama han kadi ha na adan nde min ñaagi han kadi amin ɗo min jiɗi wadde adresse fedde fulɓe taw ko catal Bergamo kadi min ñaagi e jaami toon ñaagi han kadi réunion ji mbatta wadde mbiye ala signor Sow ala caɗele
mamin ƴewno nen tawne uddi salo sabu ɗen gandi arandi sal ci jellano way ko sal syndicat ɓurɗo mawnude ala fof ala toon ala ɗum fof woni toon donc ko sécurité ɓurɗo mawnude joni noon ɓe gaddami neɗɗo ɓe gaddami neɗɗo noon ɓe mbi holno jiɗɗon fuɗɗade namdimi renno ngo ɓe mbi ko 3 heures min puɗɗotoɗo kono noon normalement sanu goto woni foti gasde 6 heures 5 heures 6 heures kono noon seydi kan yimɓe garata 5 heures eyi rewajo gonɗo ɗon kañum wiya wawa fadde wawa c'est impossible ha waɗi caɗele ha ɓurɗe mawnude yimɓe jogui caɗele mawɗe banggue saluji ɓe mbatti yoɓoyde seeɗa soɓe jooɓi kadi caɗele ɗe ko ene seeri kadi nde salo uddata nde ko nden yimɓe puɗɗoto ara ɓe mbiya komi dawnoɗo somi arti ko mami defa somi defi ko mami gotto somi garti hankadi ma te enen dokkodirno seydi kan jahanami ɗum ɓay ko noon jami jiɗɗumen secrétaire o mbimi ni wawa gas alay saago ƴewno yimɓe feere o wi joni noon ma mbaɗen ni signor Sow mbaɗen ni ar kala samedi balɗe tati samedi tati ngara min kolluma systéme salo taw an hoorema aɗa wawa arde uddita salo udda salo itta alarme o mbaɗɗa fof hankkadi beele ene wawi wallude on kono e nder hen bo mi jaɓi e nder hen ɓe kollumi ha gasa mbattumi wadde noon ha sukaɓeɓe gari kollumi ɗumen kono noon donkuno ho min mbaari ko noon ko sukaɓe kadi ko responsabilité mawɗo à partir de 14 heures coupé alarme o après ha 21 heures ɗum sabu sa waɗi 17 heures waɗi ɓe garta ƴewta salo ko ha 21 heures mbanmi ɗum joni noon so batu waɗi ɓe garata wonaraɓe 5 heures wonaraɓe 6 heures joni noon au moins kam 21 heures ƴeew hen sahaji ene heddo 30 minutes mami riwo yimɓeɓe ha 20 heures et demi mami riwo yimɓeɓe 30 minutes ko adi mi riwo yimɓeɓe ɗum kam alay saago min kam yimɓeɓe tan ndemin fuɗɗo telfinde wajiɓe joguiɓe sécurité ɓe mi weyi yo mbaɗa activé affaire nde donc aɗanne ko caɗele ɓurɗe mawnude ɗum enen yoɓetake nde ganduɗon kam wona kene yoɓe ɗum sinno yoɓe no hol mbawa yoɓi ɗum e aduna hay goto hol mbawɗo yoɓde ɗum e aduna kono noon yimɓe wona ɓe gowta elle wona e ɗo ɓe guure nder Europe fof ni ñande fof ɓeyɗo bonde min kam ɗum tan jiɗnomi addude wonko yayaka haali kam mi seednomo on bag kam ko caɗele ɓurɗe mawnude min kam min hooram kam ɓe gurmi kam vraiment kam ɓe gurmi e dow mum Allah jarama mbaɗa mi tawetake a jarama Ouseyni Sow ɗo kalta ko mbeɗa andi ɗum mbeɗa andi salo nde gummimi ga henne mbeɗa ari toon mbeɗa yiiɗi nadde ko mbiyami ko noddo Ouseyni Sow ko an wallimi ha nanmi parking kono kadi nde jinmi yaltude nde kadi tawmi kadi ko otoji kadi ne gaari ne kadi mi yaltude koba an ari kadi nder ɗa kadi ha mbalɗa kam yaltude en gasa yejiti ɗum ɗum noon ko hunde ganduɗa fonde wattede hakkille e ga henne saluji ɗi ko mbaɗaɗi alarma so tawi waktu biyaɗo o so yonti tan son gummaki heewi ko sonde kono noon kamɓe hen saaha aɓe muɓɓa guite ɓe jaada e meɗen ɓe mballa en tigui e no mbaɗen ni ha jaaden hen ɓe mballa en kono noon enenne kadi yonti kadi wattude hakkille mbasen tan wonde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe pamata ɗen gueɗe e jaɓen tigui e hono ɗoftade waktuji ɗi garen hen koten hen nawen ɗum ha to leyɗele meɗen gurden noon a jarama Seydi Sow golma jooɗi peewi ko teskuye tan ko kalɗa ko mi tawima to sal ɗo ñande hen min gaari batu e on saaha arnoɗon ko Kilif Thiam saɗa teski voilà ɗum noon a jarama jehen toon to dowlaji denduɗo Amérique tawen toon musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe loti belal jeeri jaam Allah walema Abdoulwahab Kane salmini mbara fini Seydi Dia salmini den jaltoɗon hono sen so
misalni kadi yayaka kadi kanko koye makko gadi ni ummi ko kanko nanimo haala kanko mo haali hen ko ɓureede heewde so Allah kadi ko yewtere wande fayidi no yaya fafa wini min hooram sonde fiilama so Allah jaɓi mami waɗɗum e jayni jamaja kadi ne waɗi yimɓe machallah yonde nani hen donc ko gonga ko caɗele min kam mi anda kono kam ko hunde hulɓininde kadi ne bonnanen ko heewi ne usse meɗen ko heewi ne wawi taw yimɓe teskoraka ɗeɗon gueɗe kono noon ko sifa kam kamniɗo sifa musɗo gonɗo e meɗen par ce que ko haaju woppante haaju surtout ɗeɗo leyɗele sa woni hen jahata tan ka dogga donc ardema noon mbiyeɗa réunion ko 4 heures cikiɗi yimɓe jooɗo ha 6 heures nde réunion fuɗɗo walla yimɓe puɗɗo arde walla yimɓe woɓɓe ne nodda ne namdo mbaɗi yimɓe ngari anat woni galle moɗon taw haydara yimɓe hen jeeɗa aɗan ɗum ɗon fof kadi min kam mi anda so tawi ko wasde tan hiisade waktu teddinde ko mbaɗata ko gonɗinde ko joomum wone dow mum ko ene jagguiri huuɗo fof tan ko golle puyɗe walla haydara nde jaami fof ne moƴƴi jettoɗa kadi no mbiɗo ni aɗa juwa yimɓe walla yettoɗa wiya rokka goto fof junngo tawi min puɗɗi walla dartina ko neɗɗo dartina ko haalanno aɗon calmina assalamu aleykum eno mbaɗɗon ɗo ɗo celli jam wone moon machallah tan calminaji ɗi gasata ɗum ɗon fof déjà ko caɗele par ce que hay ni mi anda hay radio ji meɗen sen teskima ko heure walla heure ɗiɗi kono noon temps sa ƴeewi down time o sa ƴeewi temps tan calminaji ɗi tan e limtude yimɓe ɓe tan déjà en yimɓe tata walla nayo no mbawno haalde hen tawa ne jinno haalde ɗum ɗon fof koye gueɗe koye caɗele meɗen jeeya Abdoulwahab Kane aɗa andi aɗa majjani kalami ko e radio ji meɗen e koye muɗum ko hen jeeya neɗɗo naara no mbaɗɗon oɗon celli jam wone moon ko mawɗum alhamdulillah no mbaɗɗon mi wayri ɗo mbaɗɗon oɗon celli ewno kaari waɗi ewo kaari ɗo gonɗo kaari non pendant 2 minutes et puis 2 minutes ne heewi taw ko air taw ko radio 2 minutes ne heewi 1 minute ne heewi e radio mimi yi neɗɗo ne invité télévision taw ko 30 secondes o haala fof ko yiɗi haala ko résumé watto jooɗoto so naati wiyata ko salamu aleykum mbaɗɗon oɗon celli lesi afami donc noon ɗum ɗon fof alay sago mbawen ƴewtade ɗum ɗon par ce que temps way tan kono gonɗen koye fijirɗum ni walla en kiisaki ɗum ɗo ni min joni sahaji joom sudam ne toñami ni somi andi hande ne waɗi riini heure oɗon kam toon tawatem mi anda kam ko woni kono heure o kam ma tawam ɗon heure biyaɗo tawi 4 heures wiya 4 heures kam ma tawam ɗon fitti gummotomi gallam ko avant 4 heures wiyami an ko an tan adoro adde réunion ji ma sa yahay goto a tawata toon an tan adorade mbimi yo mi yahat heure mo poti mi yaade mi yahat heure mo gandumi mi wiyade gasata nde hay sinno gasani ko nden gummotom to mi yaha par ce que mbi jogui hajuji goɗɗi donc noon jomumen mi yetto par ce que minde waɗi ɗum waɗi won mbadduno garmi ɓe mbi kam si mbi min noon jogui programme goɗɗo mo mbaɗami oɗon programme alay sago mi waɗa ɗum par ce que programme hooram ko keeri donc réunion woppinta kam ɗum noon par ce que mbaɗmi mi garta e tata garmi ɗon e heure mo ɓe mbiyo ɓe mbi wonde ko heure ɗiɗi waɗata jooɗimi noon ha heure ɗiɗi gasi 6 heures woni ko 6 heures et demi potmi yaade ko 6 heures yoni ɓorni paɗam jaami gollal ɓe mbi kam an réunion gasani mbimi non min kay mi gayni hen min kay réunion gasi par ce que ko mbaɗ jogui ko mbaɗanmi goɗɗum 6 heures et demi donc il faut que 6 heures et demi tawa to paami ɗum donc noon ɗum ɗon neɗɗo o so tawi an hoorema alay sago mbawa serindade ɗum ɗon c'est à dire ko so hay sinno jomumen mbaɗi ɗum an kam mbawa respectude temps ma mbawa respectude ko mbaɗata ko taw waɗa tan réunion fuɗɗo 4 heures gasa 11 heures jamma bandiraɓe ɗum ɗon hay goto hannde ɗum ko firtini et puis réunion so ɓuuri air min e ko jiimi e neesu mo jiimi ɗo e dolaji dentuɗi tubakoɓe ƴewata ko montoto so wiyama réunion fuɗɗoto 4 heures hay sinno ko neɗɗo goto ari réunion ngo fuɗɗoto so wiyama ko 1 heure temps réunion ji kewani ɓurde air walla air feccere so heewi ko haalete l'essentiel haale hen wona yimɓe fof kala so heewi ko neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗo kala walla sa jogui namdal namdoɗa jomum jaabe kono wona tan tourderol ayo Samba haal Demba haal holko mbiɗa hen holko miijiɗa hen goto men ko yimɓe temedere goto fof siyam yo haal miijum e nder réunion bandiraɓe ɗum natti wonde réunion ɗum wonti yewtere selli donc noon ko ɗum waɗi
eɗen jogii ɗeɗo caɗeele so wiyama nafoore ɓurata e nder air ko fewjete fotani ɓurde e nder air toɓɓe gaddete yimɓe goota hen yimɓe kaala hen ko ɗum ni kono goto fof wima adda toɓɓere ɗum goto fof wima adda haala mum ɗum ɗon yahata whatsapp uji meɗen ko même chose min sinok sagam whatsapp udditaki sinok sagam whatsapp uddete par ce que whatsapp ko source d' information whatsapp foti wonde ko gueɗal ngal ganduɗa ene wawi humpidde en comme tan no radio ji ɗi ni no Abdoul Wahab waɗatni ay joni kala ne gardenoto ko air goto mbatten walla heure ɗiɗi kono noon ko kalten ko foof ko nafoore mawde nde alaɗo haaji par ce que juurata ko temps dabbo par ce que Abdoul Wahab kane jogui haaju Ibrahima kane jogui haaju ko waɗata ko ɗanotoɗo walla ne jogui programme muɗum ay Ibrahima Abdoul Wahab joni so Ibrahima so heure yoni so 6 heures yoni wata tampin hoore ma yimɓe ne jiiɗa heddade hende minen fof min jiiɗi heddade kono kanko o wiyatma tan ko mi gayni min kay so jiiɗi jokkon kono min mi gayni ko noon foti waade ko noon foti sifforade ɗum tan woni ko jinnomi ɓeydude hen kono kam alay saago whatsapp uji ɗi e koye men jooɗade tan ne yewta tan ne haala tan hay sukaɓe ɓe ñangguintumi ɗo ɓe joni mi haalni wiɓe groupe aji whatsapp tamo ƴeftorade heɗo audioji neɗɗo goɗɗo ne hellili tan ne haala ko welɗum ƴeftu ƴewde janguirɗa hunde ya ƴeewoy konngol anglais gotol jangga naftorɗa ɗum ɓuuri hewde nafoore e jooɗat tan ne heɗo neɗɗo leeli salon muɗum haydara waɗani tan ne mbadda coorumam cuttumam débat gaddaɗo fof jomum jogui hen gandal ko adda ko haala ko ne jogui hen ko haali ɗum nawata yimɓe tawateɗo toon to leydi France gorko mum dulmaji funeɓe salminama jurama en calmini ɗon Aissata Ciss Sawande wondude Saydou Kane mbiɓe Seydi Kane ɗum noon ceerno Amadou Abdoulaye Seydou Ly etama jaramgol ma jooɗi feewi toon to hello Facebook calminen hono Dia Samba salminama jurama Saydou Niang on kadi hetti en kamɓe fof ɓe jaade men e yewtere hen hanniti ɗum noon mbiɗen hande toɓɓere meɗen kalaten koko yowiti e enen en kewani tigui hono arde e waktu tigui mbaɗen puɗɗen e waktu gaynen e waktu ɗum ɗon kam enen fof en nanodiri e en pamodiri tigui eɗen jogui ɗen no caɗele dental fuɗɗi koye ɗiɗo tan fay dow neɗɗo wiyete ko neɗɗo goto yimɓe ɗiɗo yimɓe tato tan fayto haado haaɗi joni noon an jooɗoɗa mbiya wonde hay goto arani mi yahata oɗo saaha joni hay goto arani ya an gona on goto yimɓe garani an koye yimɓe jeeɗa ko neɗɗo ara tawma toon gonon ɗiɗo wiye yimɓe nana ɓenne kadi coyno on kadi woɗɓe coyno on mbiye yimɓe nana kono kadi no wayi wade foof waktu toɗɗaɗo on ɗon kam yo wone hakkillaji meɗen so tawi waktu o yonti enen foof tawtoɗen ɗon mbawen tigui wadde ko poɗɗen wadde ko si en gayni ko ten yeru tan so wiyama hande e conférence ne waɗa Amadou Abdoulaye Dia wonko yewtanta renno ngo kanko noon o fuɗɗoto ko 16 heures ko nden o fuɗɗoto wadde yewtere nde min mbeɗa jogui haaju to jinmi yaade wi yewtere Amadou Abdoulaye Dia de nde welan luppude ɗum de mi yahat kam mi hawriya hen kam hay sinno ko seeɗa 6 heures kam gonɗo fof mi yaade 5 heures wonɗo fof mi yaade on sim fof mi yaade 5 heures kono kam tawde ko 16 heures fuɗɗoto accu kam mi yaha kam waɗa ko keɗimi hen seeɗa joni noon an on ɗon so tawi o ari 16 heures gam hettade yewtere nde Amadou Abdoulaye Dia fuɗɗorto ko 5 heures kanko o wawa tawtirede yewtere nde o yeehi goɗɗo o kadi ma wi wonde joni kay tadi ko 16 heures fuɗɗoto mbeɗa andi ko 17 heures 19 heures jogoɗa aroyde joɗɗa kadi ha to gasata ɗo ko ɗo garta tawa kanko ñande hen ɓe ɗefi wadde kam yaadude waktu seeɗa ɓe puɗɗima e saaha waktu o haysono ɓenni seeɗa gara kadi tawa kadi wonko ɓennirma wadde e caɗele nan ɗon foti ƴewtede dogen mbasen dartade jabtoɗen joguiɗo konngol o ko musidɗo men Mamoudou Gollo ko mataw wonko yiiɗi ɓeydude Seydi Gollo ko konngol no toon bisimilla ceerno Mahamoudou min woni yeesode lehi eyyi Seydi Kane a salminama kadi a juurama mbiɗani ko noon tigui wonɓe ken dendiraɓe nde ko noon Allah waɗi minen ko ba sa nani gollo ko ba ko ɗum cikkannomi kay ko fawti hen ko kadi en keɗima machallah hono yeeya kam ñague mum wiya ko magatama inchallah Amadou Dia kadi affaire meɗen enen bo sikki ne waɗi kooki andi kooki a hewani idade enen jiɗɗen ko wiyete ko kaari fata
il faut mumuɗen e ɗum riño to wiyama ko riño lertel ar lertel min e hoore mo kaldata on mi dañi ɗin caɗele mi yaha Sénégal ɓe mbiyami airtel mi ara air o taw mbiɗomo dokkuɗomo air o ɗani ɗum a wawata avance ɗum noon sa yiɗi ɗum kono no wiiri ɗo ni won certaine gueɗe enen mbaɗa riño mbatten koye sal o ko joɓaɓe waɗi ko airtel ma poɗɗen haalde ko 2 heures temps en ɗacci ha air o ɓe ni ari te hay nder hen sen gaari ha cuɗeru sappo en kawrta ko boni fof kam garane e leer ɗum ɗon noon ko toɓɓere fonde rippede wona noon wona zone enen kam wona enen wona tamen en ittat ɗum ne wawi ɓiɓɓe men kono wona e meɗen kam ɗum ɗon pour enen garen on domaine ɗum wiyawata sallallah mahamadou ɗo jaam gitten a jarama Seydi Gollo ko ɗum noon golloɗen ko moƴƴi no hannita ni a yettama jarama gol ma jooɗi peewi ñaguima yafuya yaya ka kanko adduno ñagade konngol Seydi Kapulo konngol no toon bisimilla ko gotum ceerno Abdoul ko ɓeydo tan ko gotum en calmini yaya Alpha Fame Amadou Abdoulaye Dia Al-Husseini Sow ko haalɗo hen haala sal ɗo riñete TGL ɗo Bergamo ɗo wallahi o haali gonga minen fof nde wonno komin addete waɗante kay oto jenono langata ka gaddeteɗo minen koye aroɓe retard ɓe min jeeya toujours minen min gummoto ko telgati kanko mo andi ɗo kalami ɗo telgati min gummoto min gara kono noon toujours min kewani jeeyede e adiɓe arde ɓe kadi ma yimɓe en ndiwe tan coggue no ɓeydi jeehe nde puɗɗo kon an haalɗo joni haala mboɗo fada yewtere ko wayno kabaruji Amadou Abdoulaye Dia walla kabaruji Yaya Alpha Famen arande foti arde nde mi haala ɗo hene tan nde konmi ɗo ñanden won dental gotal min goni dental ngal won gaddowo toon ñande fof kabaruji Amadou Abdoulaye Dia jaydeji Amadou Abdoulaye Dia ƴeewa waɗa saaha so tawi Amadou Abdoulaye Dia wona ñande fof jogoto saaha wadde so tawi o waɗani arani jeeta yimɓe ne mbiya won ko Amadou Abdoulaye Dia pourquoi arani min win keɗaki yimɓe elle kanko mata o ala haaju goɗɗo ko ɗum tan o toppiti jeeta ko yimɓe ene kawje hen ndeysan ceerno Abdoul ko hunde so tawi a faadi ɗum nde poɗɗa fadde ɗum nde arani ene hamni no fewi ko so wawa yewtere radio yewtere télé walla match football ene foti arde tel nanɗa ko oɗo heure arata a faadi on heure arani an hoorema fo haɓat par ce que a ƴettani ɗum tan enen ko ɗum saabi enen wonɓe ga caggal leydi ɓe hay wonɓe toon ɓe mais ko ɓuuri hewde hen eɗen jogo probléme hol probléme uji meɗen mi fina tan mi wiya wonde pullo boli janggo kawro yen naggam tel jehen ɗo hen ken yahoɓe Agname walla ken yahoɓe Mbakana kawren ɗo hen erten ƴetten oto min fina on heure walla kanko fina on heure o ara o heure mo fini o heɓi toon o dari hakke 5 minutes 10 minutes o yiyani o telfinami taw min gollomi ni komi ummaki taw saka mi looto saka mi ɓorno cimtammi enen hotoɓe ɗo ɓe toujours en dañi on probléme eɗen gannodira koye men ha e jumaji men noon ceerno Abdoul waktu ne yona yimɓe jiiɗe julde taw won mawɗo kewnoɗo arde arani eli fof fade won hay jumaji men eɗen pandir enen gueɗe men ko Mamadou Gollo wi ko pour règle mi wiyata ko wonata kono wonta janggo salmini a jarama Seydi Ka sikki ala kala ƴettuɗo konngol tan ɓeɗo gonɗinde e caɗele ɗe joguiɗen ɗe e fulɓe ene mbiya so bone tintama fuuyi wadde noon oɗo bone kam en tintimo heddino ko beele ma en mbar ko fulɓe mbi ko beele mo o fuuyi walla o fuyata kono kam en tintimo no hannirta ni ɗum noon golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere ko Yaya Ka wonno tigui tigui joguino konngol en mbimo kadi kanko Yaya Ka nde wonno fulɓe ne mbiya so tawi koɗo adima jaytigui finde ko ɗantali mbarata ɗum ɗum noon so tawi ka nawateɗo nawowo kayum ummaki ɗon ko caɗele ɗum noon jehen toon to jum donde ma sénateur Goural Mayse Ali tawen toon Kalidou Bodiel Ba ketten hunde seeɗa garten e renno ngo eɗe keddori hojomaji nogas gam tigui tigui mbaydiren e renno ngo no hannirteɗani ni mi man ma
jaltana o yidi mi gila hanki o yidi mi gila hanki nan mi kajawat madam kajawat Seri Ibrahim Dawood Minauma Aram Dinan mi aram nabe Ditin mi aram nabe Adawawi adagoloni Min mi jabi hadawamani mi Allah bela bede tuna Kona bela kimi jarma Kajetem Yalta benjin mi boyide Yalta benjin mi boyide Oyiri ma Hotel fanimi Tabi mankani Konandare Chilla jawtorod Wani asralium Noddi mi jamma Kalidam Safini maminod Wadi vocal tawi bela hala Kedimi torod Owi kalid Maminelde Werta inyo Walla kubida Mimi chillam Kala ko veri golla Adawawi Neldal mada famdani Komi nyum Usman Kodo beilan Abembani Australia no kettotoɗon ko haalirde rendago ɓurele bamtare tawi ƴogata koye ɗingral fulɓe fullaɓe lamɗam haalirde rendago ɓurele bamtare ene wiya on kettuki jaam nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum ko ɗum saabi o chronique banda men yonti kalden gonga e kawte men wawa amnadi ɗo poɗontoɗen goto e leƴƴi ɓurɗi hewde e afrique tawi eɗen jokkiri puliɗo gotel eɗen tamboɗen lorani mi yennani mi ñiŋani ko ɗum teskuye mo joguimi emo hono am jogui e nder kawte men keɗoɗe mboɗo limta caɗele ɓurɗe feeje e kawte men goo en puɗɗirima nde limore en garata e waktu dottaɗo o ɗiɗi so en gari jiɗɗen ko yiyede yeeso tati moni emen kala ina yiɗa haalde beele ina teske nayi kalɗo foof wiye jofnata konngol joyi en gadoraki kellande on jofnuɗo konngol ngam wadde ɗum encouragé ɗi goƴaji kaɗani tan e kawte men layi ha yetti radio ji kame télévision ngaji kala animateur mo ñamani waktuji goɗɗo o weltotako ɗum ina waye deƴƴaka ɗin goƴaji kadi layi jetti e cérémonie ji men religieux ziyara mawlud hani e janayseji wasde yondinade e goɗɗo ina saabi cargu pusgu walla ni jewteɗe jadani e jamanu nana goto ƴettuɗo konngol ene wiya mi fotani ɗo haalde saabu ko ponnomi haalde ko foof haalama wona gonga so aɗa horminoɓe deƴƴa hay sinno tawi a forsama e konngol so en gummaki e ngel lowel en potani fitade becce eɗen mbiya minen holno fewirta ɗo arnoɓe heɗade gonti haaloɓe holno fewirta ɗo juttotoɓe ɓurtiɓe en juɗoɓe hewde so en jaɓani tongade e pengal bitegal yondinade paame koye fewata hay leƴƴi goɗɗi batti nefde kawte men saabu fuɗɗotako nde yonti nde so fuɗɗima kadi gasata ngare gummoɗen e jonde jangoyen no kawte juɓɓinirte ha feewa jangoyen no konngol ƴettirte beele daɗen e bone débordement so gotal e kawte fulɓe kawima tan laar goto eɗe men foof ko gotum o yewi mburu foof ko farine non tigui bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe waktuji 16 fayi hojomaji 45 e nder dongre Europe tawi ko waktuji 15 pawɗi hojomaji 40 toon to
Fouta Toroto Fouta Jalon Fouta Masina mo adama wono ko waktuji hono 15 pawdi hojoma 16 pawdi hojomaji 45 mbiyen ko kore kippe ɗo e nder dongre Europe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen dartol e joljole dow horbir 19 lewru 11 ɓuru ujunaje 2023 en paami tigi tigi hande yewtere meɗen tigi tigi fongi koye ɗiɗo hende kongudi ɗi ganduɗa ko musidɗo meɗen Amadou Moussa Anne gorko Mouhammadi Hunare e yiyande makko tigi tigi e nder rendoji men enen fulɓe e ndeɗo henne yiyande ko yiyande nde ganduɗa goto meɗen foof hande o fawi hen feɗindu mum no hanniti ni kadi haali kadi ko haali ko kadi ko hunde nde gurɗen hunde gurɗen nde gurduɗen e kadi hunde ganduɗa kadi so en belama mbiyen ina iwa so en belama mbiyen ina iwa iwata noon ko jogoɗen pellital kadi ngal ɗon pellital kadi ma wallu en no feewi so tawi waktu fuɗɗoto mbiyen ko 16h poɗɗen fuɗɗade aɗa wawi wadde ko jiɗɗa wadde ko foof ha wona 16h mankuɗo se jaaha 16h tawma toon so tawi gasata ko 17h so gasi jokkoɗa e hammadi kandiji ma waw yuɓɓinde ko poɗɗa yuɓɓinde ko adinde jahata kono kadi ma yuɓɓinoyi kadi ko poɗɗa yuɓɓinde ko e sangade gasi kono so tawi aɗa ɗamini ko nde fuɗɗoto kono noon jogorani fuɗɗade nden ma wonko tardini e gueɗe maɗa mbiya ya dog hade fuɗɗade jaaha tawa tigui fuɗɗaki walla yaaru sese suwa fuɗɗade jaaha tawa kadi fuɗɗima e 16h beele ko 16h15 beele ko 16h20 ɗum fof ina wawi addude yimɓeɓe donka famodirde ko hol hen ko wiya kono so tawi wiyama ko 16h0 yoto e gaari 17h e hunde yo taw eɗen toon puɗɗoɗen e waktu gaynen e waktu e radio ji he en kaali jiya neɗɗo rokke micro ko journaliste rokkuma micro Amadou haali nane secondaji neɗɗo hokke secondaji walla hokke 2 minutes hokke tan 2 minutes ko ɗum ɗo joguiɗa kala hankadi ne toñ sernaɓe bisimillahi rahmani rahim rabbi sarah li sadri wa yassirli amri wa hul uqdatan min lisani yafqahu qawli gona e haalde fullo wiyaga bandiraɓe fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam mbiyoɓe mbimi wime wimami funnangue hirnangue sahale ɓaleri gona e haalde elle ko an waɗata yewtere nde ete ka dokkaɗo konngol tan ya haal a rokkama konngol tan ya haal ande ndega junnade fof hoko tawma eyyi taw ko ɗo tan poɗɗa tan rewde ɗo tan jettoɗa tan oɗo galle tartoyɗa tan tartoyɗa taw to paaɗa ɗo ko ɗo tan paaɗa ɗo tan poɗɗa tan raɓɓikina tan kaaɗa ɗon eyyi are ɓe mbi haala daɓɓa mbarka mana ko kan woni haala mbarka fayida haala yo raɓɓit waɗa mana lefol ngol Amadou Moussa Anne waɗi ngol ko minute e 29 walla 49 hojom wala hojomaji hojom goto pawɗo leƴƴanɗe 49 ƴeew ko tongi ɗo ko so tawi tongitama ɓuuri waktu no worno holko haɗineɗe waɗa so tawi o arde ni no gandanɗa calminali mi salmini on bandiraɓe fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam hettoɓe piindi wonɓe nder leydi e caggal leydi e jetti radio to hen jokkodirgo men radio ka e jokkodirgo dingal to dingal ga so tawi o wino mo haale ɗum toon o artoyi e nder chronique he tawata ko hankkadi wonɓe noppi men batti musde ni pour heɗade koye jogori haalede ko hen saaha aɗa ara gona e heɗade yewtere tawa yewtere nde ko aroyta hen ko hunde wadde fayida kono gardi ka no ko juutiri ni e haabre wona ɗon eyyi haabre wona ɗon ɗum waɗi noon salminago no moƴƴi salminago adoto haala kono salminago so wondi kadi e raɓɓikinade ɗum ne kadi ko hunde wonde fayida
kono kadi eɗen jogii caɗeele kadi woni banndiraaɓe felooɓe ɓe mbima wonde min mi heeɗima yewtere ma kono a salminaani mi windima message kono a jaabaaki mi eyi ɗum woni jeeta en mbi kaari ne hetti en en camina kaari e kaari wonɓe ngannduɗaa so tawi nildi message so tawi a liirani walla a liiri kono a haalani way kono ko elle a ammirani ɗumen e yewtere ma henni ɗum noon alaa sago banndiraaɓe kadi paama ɗum ɗon kadi ñaagama yafuya wonɓe ngannduɗaa aɗa wona e wadde yewtere ni yewtere nde mbatta nde ɗowata ko yimɓe heewɓe oɗon jaada oɗon jogii juɓɓudi goɗɗo nodduma téléphone tawa ko haalata ko ni wona e yewtere he fayi non ko hollirde tigi tigi o wona hettoma e te kadi o wona e ɓoggol kadi oɗon kalda oɗon wona e ɓoggol te an aɗa jogii aɗa wona e yewtere ɗum hay waɗoɓe journal ɓe eɗe gandi ɗum ɗon gona e wadde journal walla wadde yewtere neɗɗo nodduma hen walla waɗa hen vocal tawa ko haala ko ni fayani hen ko amin belti gonga weltare no moƴƴi so neɗɗo waɗi ko moƴƴi yo yimɓe jettuɗo nde wonno hay Allah yiɗi yettede sabu woyi ko so on manti kam mi ɓeydana on mantodiral no moƴƴi kono e hen saaha kadi seɗen mantodira mantoɗen ko mbaɗaten ko holno foti yarude juɓɓinen ɗum ha feewa waktu so yonti garen e waktu jogoɗen juɓɓudi ɓeeɗo henne ne gardi so ɓeeɗo henne kaali koɓe kaali ko so tawi ɓe to ene jogii hen jiyanɗe ene mbawi haalde e raɓɓikinade so tawi ko ɓen ɗon jiyanɗo men ko nani paami min nani min paami kadi emin jaadi hen haala jokka kono noon so tawi goto fof wi ko ma ƴetta konngol junno ko haalate noon fof haalama so wonano on mbi yomi haal tan mi heɗotono tan mi jeeya hettoɓe Amadou Moussa an wi wonde deƴƴu kono ala jomum ƴettat konngol so ƴetti konngol junno hen yañño hen ha yimɓe jiiɗi heftude konngol holko ɓuuri hersinade gona e haalde jomi yewtere ina feroma jomi yewtere ferande jomi yewtere systéme gonɗo no ko wima so reggodiri hono yaya pamino ñanden ni so bisimillaji keewi tan mbiɗa ko koɗo haal haaju ma eyyi so wima yenane hankkadi konngol ngol ko jiiɗo ƴettidde o yiɗa noon har ƴidde junngo maɗa o heɓta micro eyyi sabu noon yooɗani walla kaari taƴi kaari ñanden won omona Facebook omona heeɗimi o waɗimi message o wi kam wonde an accu yimɓeɓe kaala eyyi wi mum eyyi mi salaki yimɓeɓe kaala kono yimɓeɓe yo kaale toɓɓere he so tawi addi toɓɓere yangue ko belemma fijirde jeleede so tawi goɗɗo naatino haali haala mayde ko wiyete ko sunare o bonnani yewtere ma o bonni aɗa woni e yewtere ndeɗo hene toɓɓere goɗɗo ari nannoyi hen publicité ji goɗɗi o bonni toɓɓere ete enen jiɗɗen kala yewtere mbaɗɗen taw konde fiilade so wiyama tan yewtere ko fewte juɓɓude fulɓe hono Amadou Moussa an waɗi ni tawa sa kiliki hen tan ko ndin juɓɓudi keɗotoɗa ha gasa eyyi hande kalten ko dawrugol ha gasa so tawi wiyama noon ko toɓɓere udditinde ko wiyete ko mbiyeten carika ko so tawi wiya ko carika goto fof ɗo wela natira kono noon so tawi a toɓɓi toɓɓere yimɓeɓe yo tinno kaaɗa e toɓɓere he mbasa addude hen gullungu en mbasa addude hen publicité ji goɗɗi en so wona ɗum koko bonnata yewtere eyyi anne so tawi aɗa haala ɗo gonɗa e haalde ɗo aɗa andi wonɓe caggal maɗa ene jiiɗi haalde hen saaha noddani par Skype taw won goɗɗo natirɗo téléphone e on ko crédit an ko Skype noddirɗa kono mbiya ya junno hen gonnoɗo e ɓoggol o kaalis makko nana yaaha omo ɓeydo lobde so naato yi saare naki ko jogorno haalde ko ni oɗon kat ɗum haalde a ñaami kerdi makko walla hen saaha ni woni hen koye ɓoggol he ko ɗon janata saabu gasni kerdi ha laaɓi jiya neɗɗo ara junno e gueɗe mbaɗe noon so tawi ko kalata ko ina waɗi junnade wala kalam so tawi ko kalata ko waɗɗaki junnade raɓɓi kino kaɗal poɗɗa haɗɗo
kono hande jeta ko kala ƴettude konngol no haala o wonata koye pirade waɗa pirate no Samba salminirano to no Demba waɗanno ga no Ndiaye Saydou Amadou en kaldanno no Guelo Ngalen no Murtuɗo en ɗum ɗo fof o rendina o waɗa ɗum tan salminago woto o wiya yo salmin renno ngo joni so tawi a salmini ɗum fof renno ngo haggasi toɓɓere wonde nden holko jogorɗa haalde mayre a ñamita journaliste weeɗima micro hande holno jiiruɗa ñalawma salsalɓe o waɗi fayida kañum de ko ni kaala hen kono ñalawma salsalɓe o waɗiri dani kono noon hanki président Macky Sall to Fatick to jaɓɓama toon jaɓɓugal bangal fayida a woppi toɓɓere ete ɗum koko taƴete ɗum joni somo montoya ɗum joni o taƴat sabu jeeyaka hen wadde pour ha ballama o wawa montude tinno e fongo e toɓɓere he kaɗa ɗon to hannuma ɗo to namdima ko haal hen so tawi a haali kadi ko namdima ko ha gasi darot ɗon so tawi o hesɗitini namdal o addi goɗɗum jaboɗa boye ɗum ɗon kadi kaɗa ɗon ɗum hay batteɗe enquête so tawi aɗa waɗe enquête so police so wawɗo wonde foof so tawi huccite e maɗa kala ko namdima ko poɗɗa haalde hen haal hen kadi kaɗa hen kono sa wi aɗa ɓeyde hen goɗɗum ha tekka weela mojade o dañi to firuma sabu kala to memɗa damal uddito on toon banque ɗum tagata neɗɗo jonnade eyyi e nder Skype ne so tawi Gallo Demba so ƴetti konngol no haala yeru to haalata ɗo o soynima Tidiani Sall konngol mum tellima o andi kam hankadi so tawi o yawti tan ko on arata wadde holno waɗata feere haw rokka on ɗon konngol tawa noon o haali ko yiɗi haalde ko wondude e raɓɓikinade ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe e ko ɗum ɗon tan jinɗen artude seeɗa e waktu men hankadi gasi ha laaɓi e on jettama on jarama ƴettunoɓe hen konngudi golle men jooɗi peewi ɓe keɓano ƴettude konngudi kono konngudi ƴettaɗi ɗi mboɗa andi tawata ko Bahy mbima nde wona so gonga haalama tan Bahy mboto hayso kalani hen ɗum ne kadi jettama jarama wonɓe ɗo ɓoggol ngol hettiyankoɓe to kalirde ɗe wonɓe toon to hello Facebook onon foof on jettama jarama golle mum jooɗi peewi ko ɗo tan baydirten e renno ngo no hanniti ni ƴeewen Aluseni so tawi o arte ɓoggol he o habra en tawtaranoɓe yewtere nde Aluseni so mataw o heɓɓidaki kanko Aluseni so ɗum noon en jetti dendagal hettiyankoɓe men toon to kalirɗe ɓe tinɗen hen eɓe en tinani hen kamɓe kala eɗen tintinaɓe eɗen tiniɓe to ɓerɗe men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal en dokkodire bandiraɓe aadi janggo waktuji no gasde ɗiɗi ma en jokkodire Ibrahima Demba Dia e goom ngu kala e kuuɓal wonde diral fulɓe fullaɓe lamɗam kono kadi ma en jaadu kadi haalirde Agnam ma jokkodir e Yaya Alpha Pam gorko mbakana jurude ndeɗo toɓɓere artata toon so tawi weeli gueno ɗum noon en camini wonɓe ɓoggol ngol ko wayno Al Husseini So Abdourahmani Aw calmina ɗon Fama Aliou Dem en calmini hono Abou Diallo ogo o saminama o jurama en calmini ɗon hono Aissata Dia calminan ɗon Pullo Dia Aissata Sy wondude mawɗo yero garli ganduɗa joom gotiri saminama jurama ceerno Alpha Oumar Touré ko ɗon calminten hono Amadou Guissé en juurima hono Amadou Tidiani Sall Sall e Guissé kam so jaadi ɓeɗen tan haala nan ɗon jewte belɗe nan ɗon machallah kono kadi en calmini hono Nima Boli saminama jurama Dieynaba Sally Seck wondude hono Fama Dem debbo mo dulmaji Demɓe calminan ɗon mawɗo Sada Kane en calmini mawɗo Gallo Demba So ko ɗon calminten hono sohna Hawwa Wade sohna Khadijatou Tall dubalal saminama jurama Abou komi wonde Houley kono kadi en calmini Mamoudou Gollo ko calminen Mariam So wondude Amadou Moussa So Nazirou Bal en calmini hono Oumou Thiam wondude Sada Dabo nonne kadi hono Samba Sy en calmini ɗon noon Hawwa Diallo ko ɓeɗon gonno e ɓoggol ngol yaade men no hanniti ni toon to hello Facebook kamɓe fof en calminiɓe en jii toon ko wayno Demba Thilil Ba Abou An en calmini hono Yaya Pam nan toon kono kadi en calmini ganduɗa hono Sada gaccon hakke hello ngo ɓocciti men en calmini toon Alaji Amadou Ndongo Tidjani Soñane Saydou Niang kono kadi en calmini hono Samba Dia
ceerno cuɓaɗo Djiby Sow ɓeɗon gonde men toon to hello Facebook gol mabɓe jooɗi peewi ɗum noon wonno toɓɓere meɗen ko juɓɓudi ko fewte dente men arde waktu kono kadi gasnude e waktu no hanniti ni tedduɓe hettiɓe on jettama jarama yo gen rokku en hirde jaam e rennugo foof yettama jarama gol mo jooɗi peewi ɗum noon on jettama jarama yen keɗo jaam Jimen jaltaɓe sama garima jaltaɓe jaltaɓe sama garima o gorko mo waalade bagalamba Lambada jom jam jaga mai jago inje mai jaltabe sal sal mai sai lamba jasa saredro bani salbe samra kon kalifa de yangele ko noni babule waka ko gilam tufde jama inira ko jama mo do go ko di bara julibe baya se do salikari sali sama mo so jama se do mo jama lu gende anje no jaltabe yerima Sino wana no sibalbe futaye Sino wana no chubla fure te jagar Papi